أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة طه مكية وهي 135 آية. أي نبدأ كتاب دري أشفن ترى جيوي. وني ياري بنون شفن ترى ناي. مدينة بنجال شفن ترى ناي. قالد يالتاني. وندي بيد راجع مسل. يا بيد سل. أنشوف بيد. بيد ولي مسل. ما تموجي. وين ده سيمارة كايرن ده جيبي كأدين سيدنا عمر ناصر الإسلام. nden daha jippi taw suwana dul islam taw kayr an jaa sababu nargol makul islam kanko sayyidina umar ibn al-khattab radiyallahu anhu an jaa sababuji nadamul islam bismillah wa inda allah arrahman jamir man hawande hubta din arrahim jamir man hawande heyrinde ha allahu a'lam bi muradihi bizalika allah andi ko faandi e odo aya odo kelme ha allah andi ko muyen ene wiya non ha ko inde makko wiyama ko nelal wiete ha kon won wiibe kadi ko yo wiide nde tan Allah buri andude buri won wiibe ismun min asma'ihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam min asma'i rasulullah sallallahu alaihi wasallam won wiibe daha ko inde ender inde makko ko ngal sallallahu alaihi wasallam mo wiya daha won wiibe non huzifa minhu harfun nida'i ana momta hen harfere non ewnado hol dum wiigol ya daha o gila wiyama innahu fi'lu amrin wiyama kanko ko fi'lu amri ko ta'il arda yabbu leydi ndi بقدمي كفلما معا خذب به لما كان يشدد على نفسه في تهجده حيث كان يقوم الليل كله يام دum don Allah yima yobbe leydi ndi moji tay adan amo tampina hore makko darto ko wala julde ha koyde buuta akoyde makko de buuta jamma o fof o wasa danade hen wa daral mo julde ha koyde batti budde o yogi fala ahida rijlihi o yabbira koyngal darro koyngal gotal o yuri hal ukhra o foftina koyngal gongal min shiddati ta'bi sawan satugol tampere فأمره الله بالتخفيف الله هو في نانيمو أفهمي على نفسه ورمكو فكان يصلي وينام ويقوم على رجليه معا واتدانا دهن ودرهن وجول ودرك المكو دي نفها لام ما أنزلنا من جبنان عليك إمادة القرآن عن محمد لتشكى فرها تنفع قرآن جبراك فرها تنفع لتتعب بما فعلت بعد نزوله من بدران بر التامبا سبب لكم بدأ شغال جيبغول دفتر ند جيبغول سيمور ند من دول قيامك بصلاة الليل سبب جوت غول درنا ماذا الدرد جمع من جميرا خفف على عن نفسك خوف من هورما وش تامبر ند جول هن فوفت داهن دان داهن إلا سواناتن من جيبغول دفتر ند كو تذكرة كو واتشراد بيا ماير سبي شفت نردند لمن يخشى ونند اون بن هول الله deftar da jippori ko belena waacoronde on kul Allah subhanahu wa khabar mayre nana jaba hula Allah tanzilan ko le jippinade mimman umarde on khalaqa arda taqdo leydi was-samawati al-ula asmuji towdidi leydi deftar da ummi ko to taqdo leydi tag asmanuji towdidi ton deftar da ummi ar-rahman hon Allah alal arshi woni dow al arshi makko istawa woni ko foti fotgol ngol o lebdi ngol o handi lahunu wadani Allah ma fi samawati dendagal tagoje gonde asmanuji di fo Allah jeyi wa ma fil ardi ko woni leydi fo kanko jeyi wa ma baynahuma ko wona ko leydi asman fo kanko jeyi tagoje gonde hen wa ma tahta sara ko woni les leydi ko woni les leydi ala jeedi di leydi jeede dudi les ko woni les maydo fo ko Allah jeyi leydi jeedi de ko woni les majje fof wa in tajhara sa fenyini bil qawli kongol sa ngani duwoto da famide فإنهم كانوا الله يعلم السر ما عندك سودي وأخفى أكبر سود هذا كسودي سانيون بيم الله نانا عندي سا أتشدر بس ما لم ينقل سوارة هذا الله عندك سبب كونه در برند نقول سود هذا نيوم بيدو سبب نيوم بيدو كم حالي itu usulim tan kono ko won der berna kam yettaake demgal tawni Allah ne andi ko nyumba am andi ko won der becce so yaltude famide Allah la ilaha illa huwa dawete ala sana kanko lahu nawadin mal asma inde al husna mojje mo jogi an jogi inde mojje cafande jena inde
الوارد بها الحديث والحسنى مؤنث الأحسن وي إن ديوك شفان جاني حديث الدين كان جفوف وهل أتاك أري أما حديث موسى هنا يوتر النبي موسى إذا رأيتم أن أي نارا جينغل قال أوين لأهله أجمسود مكو أمكثوا نيبي دو فديكم وذلك في مسيرة من مدينة طالبا مصر عندي كان موسى وورينا نت فرعون هاو ييتا أو جوغر وريد ودقي ويالتي ورونغو ودني وفايتو ويتا مدينة تون ko leydi gondi fir'auna lamakindi o suudu yi ton fodde duubi sappo ha o resi ton ha ummiti don mo yidi yaade salmere juuriyaade yummakko waccino misira ton woni e juuriyaade dum do be jahata do monde jom sud makko en damiron makko be jah nder jammago be majjilawol non be coyi nanagal jayge eleki o sikko yimbe gondo wi debbo yo fattumo do kanko e jawdi ndi yo faduma yaha ton ma hawnaka ma yi ton yimbe o namdo lawol lutti kado addara doccatal jayge be kubba ka tewon ko be jiddi defde Allah ko be jiddi itorade be mbara non deno yiha bottimi tan Allah ndeke wana jangi won don ma taw ko haajande Allah feeñi don Allah haalde makko haw nani wi nelimbo e fir'auna janon non moytade yidi ko yettade taw wur taw tinaka na fe juuro yimmu joni wiya ko yo ya pencu yo ya ha galle pal fir'auna wi fir'auna accu bonnedagal andon no hebi do sasi mawd o jom sun makko ko pade kam do afami de inni min anastu min su'i mi naran jayngol la'alli mbela ju'atikum adana mon min ha jange be kabasina docotal mi adana mon docotal mbaawen hutorade aw ajidu walla mi tawa alan nar do jayngol do hudan tindino min lawol tawde kan majjibe lawol hudan pewndo tindino men watta en lawol dum nawata kam tan pade kam do no fami de o yinan on sa wa kana akhda li zulmati al-layl tay am wufila akhda'aha am wufila wol an nibber jamma sariya ayay majjud hono majji la'alli li adami al-jazmi bi wafa'i al-wa'd falamma ataha gildan ari don jangi wondo o tay don ko lekki nudi o nodda o ya Musa hima an Musa inni min de an Allah min ana rabbuka min woni jome mo nana sawtu Allah o kono yiyani Allah ana rabbuka min woni jome fakhla aburtuna alayka fadama innaka an bil wadi al-muqaddas awni changol ceningol non neddo wirata ite pade ma do ko jama won don don changol ceningol burtu pade ma non pade ma ko de ko pade nguru jiba wonno duwan ko ni ngol wiete duwan famide wa ana min Allah ikhtartuka min subi mama yimbe mabe fastami hatta lima yuha ko wahyata ilayka fawde ma minni umar dam hatta bada nelma inni ana min famide an Allah min Allah la ilaha dabata Allah illa ana sanamin fa'budni rabban min tan goto wa aqimi salata nyimnu julu li dhikri sabi siftar dam ender julde inna sa'ata ayna daranga atiyatun ko garo akadu medda ukhfiha medda suuda maga yimbe wa yadhharu lahum urbaha bi alamatiha medda suudi daranga o wona man feññin mon mandeje daranga o so batima e mandeje daranga li tujza nga ha yobe ender daranga he kullu nafsin kala fitana bima tas'a kullu golluno fodi ko mojjere fodi ko bonande innani yade ko on inno jidi wadi innani ana Allah de innani ayna min de ana Allah min won Allah la ilaha illa ana dawata al-asnamin fa'budni ndebe kam do rewam kay an Musa min tan goto rawadame goddo rawadame salmuji de wa aqimi salata nyimnu julu li dhikri sabi siftar dam ender julde inna sa'ata ayna daranga atiyatun ko garaw akadu medda be ukhfiha meda suuda mo ga yimbe wa yadhharu lahum qurbaha in fa meda feññina labe non battagol daranga o be alamatiha e mande daranga so battima mami andin mon daranga badima bawon heblade hado bettede e tujza ha yobe e daranga he kullu nafsin kala fitanu bima tas'a kullu golli e daranga kullu golluno foti ko mojjere ndo yobe aljanna tay ko bonande yobe jangol wala yasuddannaka oto firlite an ha ga gongdinde daranga o man on la yu'minu biha mo gonginan daranga o yeddibe daranga na wodi be an o be nawrede an kam jab gongin gon daranga daro wattaba hawi ori belal fital makko won yeddibe daranga daragol daranga jeddi dum ndey belal fital muyen an o yanta mabbe an Musa famide fatarda saka kalkoda oto wannan saka kalkoda nani rentu wa ma tilka bi yaminika holko woni e junguma nyama go ya Musa hima Musa ay Musa jogino sawru Allah ko jiddo nelde mo ne heblambo non ne heblambo haw anda jangina bo haw wawa yettinde nelangal
Allah yuma tilka bi yaminika holko woni nyamanga ya Musa hima an Musa qala wihi dum ko woni nyamam ko asaya ko sawru am atawakka be tuggo aliha ay do mayru endal wusubi sangal ngumoto wal mashi sanga jagol mari ha tuggo so me daro kat me waltoro me daro wa hushu biha mere samminrandu kadi ha joni ala ghanami andamiram mi ara joni ka ko yiledde ko nande ha ko jaabi mi fiido dum sawru ndu ha beren lefi ciama balam ko nyama be do non sawru ndu andi kanko joni ko namdon o tan ko won dam wawni tan sawro dajje kono wi ko sawro am won do hande o jokki hande mo namdo mo yanya namdal gal non faam taw dum do mo namdo ko dum ni woyno tan ko holko jogida ko won wawno hamir sawro dajje kono dum ko sawru be tuggo hen be da sammira ha ko pun namiram wala cinde namiram dañ ko nyami famide wali fiha ma'arib ukhra be jogi e sawru kadi haajuji goddi on kadi ko nande ruddorde kullel sugina yana ma sawrin sawru tan dar hasrawanu ngato taw sawru ma tan ko dartade ay o windani ka hamdi zadi ko nande me jetta njobaram wada sumalle be logga hen sawru no makko anu fo gana kam anu mala bidon wada hen makko fami masika wala hudusuru en wa dardil hawami e ruddirde kadi kullon so mbina janay dom fo kadi be dirdir dum ala Allah wimbo alqiha werlo sawru mandu ya Musa sawru mandu weddundu Allah yamiru be wadde sawru weddo sawru ndu ndar o weddindu a famide o fa alqaha o weddi sawru ndu fa idha hiya ndeke yo kayru ndu wonti hayyatun boddi tasaa nde ina doga nde ina yaha e dow leydi he taw kadi ne yaabi no tawil kellini ka surati su'ban no boddi jawdi wonti sawru jogino jonjon o yama yoddo o weddima wonti boddi ne rega e leydi ne doga eni dum mo fuddi hulde ala Allah wimbo khudha jaggu sawru ndu jaggu boddi ndi wala takhafu hul sanu'iduha amin jogodo ruttinde sawru ndu afamide sirataha e mbaadi mayru alula adindi nan famide o sawru wari no sawru mondo weddi sawru wonti boddi ne wadani na sirto Allah yo jaggoy no modiri boddi ni yo jaggoy hoore he o yamba hullo yala Allah won jaggu o jagge hoore hen sawru won sawru dum joni Allah heblambo pour ha yettino nirangal to fir'auna so yehi no fir'auna ma namdo dalilaji wal dalil ma adu finde hurtu taw kam ko jangono da wayi melo waawa dogni ton reedu fir'auna on kam so yi dogat hula famide be gande hende kan kanko ko wi ko nelaado ko gonga famide Allah yimoto hul jaggu sawru no sa jaggi tan wontata ko sawru andi dum sat jaggude non jaggude hoore beddi wana ko wi waɗirini noon ko kanko Allah ha Musa janga ɗum ha anda gila ga ada yaade don kañum hoore weddo ton sawru tan e kula kañum hoore hula e ɗum non nden haaju haajar fewde e la budde kanko jangina ga o wowa ɗum tigiri ko natta hulde so je hulɓindir ɗum ɓe kula do kanko hulani ande o ko jogi ko gonga jogi e on sa ɗum woni mana hala la budde joom hebla gila ga fam jokku Allah wi wana ɗum ɗo kamo dañi ɗum ɗo wawi weddade sawru wonto boddi o jagga wonto sawru ɗum ɗo kam go jaggu ɗum taw wadde mum han tappo kadi yata ko jungo maɗa ila janahi ko fewde wijjoma fewde wijjoma ala sar bangi nan o wi jungo ma ngo yettu jungo ma ngo ayno gonjo nyama ngo ɓittugo ɗo ayni so ɓittingo tan ngo yalta ngo wayata kon daragal baɗangal e nangue ni awa darde ngo jalbatno weer gonɗo e nangue fami e wadde mum tappo yata ko jungo maɗa ila janahi ko fewde less wijjoma ga a fami le wijjoma woni less semne ma ga takhruju mango yaltu bayda ko ngarane wattal min ghayri su'in kalda nyawde nyaw baras ngo yalta ngo wojji coy ngo wadi ngo jalbano no werni fami de e dido mala didi dedo Allah tottimo yo yettara dum fir'auna habara dum so wadi ngoni tan ngo wonta jungo nongo wano ni so wadi ngoni o yalti ngo wona awa ndarta wattani tan wonta gad jungo normal fami dido didi woni ko nelda fewde fir'auna afami Allah wi dum do aya tan ko mande ukhra wonde jungo ma ngo ko finde ko mande yanta e sawru ndu wona maliji didi jettar an fir'auna li nuriyaka da hamin kullir ma ay majum idha fa'alta zalika li izhariha min ayatina ayat amin al kubra mawde al uzma ala risalati dum do woni mandiji mawdi e dalil wonde ko minen nelma sabi ko jogida ko fir'auna ala dum yimbe ngala dum en tan ko to jogi dum hande dow leydi dum do ma won dalil wonde ka nelado Allah dum min badir dum famide izhab ya non an ya an Musa ya mi wadi manelado ila fir'auna fawda fir'auna wa man ma'ahu e ben be wonde fof
mbiyama kanko fir'auna innama kanko de tawa o murti o bewi o yawti kaddi e rewendere ajawaza al hadda fi kufrihi ila di'a al ilahiyyati o yawti kaddi e kefaragal makko aw noddimo wonde ko o nodditimo wonde ko Allah mbiyama yo ren hoore makko no fami qala kanko Musa o hebbite wi rabbi hima jomam ishrah li sadri ya nyanam beccalam gal sabi neddo gardiide julbe nodda dumen mbadi nangam goppe nangam o forano wonde neddo paddo fodde wonde neddo jaajjo bawdo munyal sabi hawra tapisobe hawra bandiji hawra yaajjo hawra fof dum non kanko nyaagi Allah ya nyan beccal gal o waawa rondade cadele o waawa munji ishrah li sadri ya nyanam beccalam wa yassir li anawnan amri fi family nawnam ala halam fof am waawa yettinde mission am pawda do am waawa dum timminde wa halul ya firtu uqdatan fimde wanda min lisani damgalam fami hadathat min hitiraqihi bi jamratin wada'aha fihi wa huwa saghirun andi kanko fir'aun gen Musa ne jibinade ko zamanu sukabe ne barata gandirden ni tan yoni non sukabe ne jibina ne bare worbe fo ne jibina fo warati kanko jibina Allah reeni mo an wadra nder maaygo haw hocca adda fir'aun wino kan wara debbo fir'aun wi Allah en dañani biddo gorko arne hen dum badde biddo gorko o jabi o wi bismillah nawi kanko gilnano girraki Musa on ko Musa jogoni won sababu yaagol makko maayde makko joni non o wi ka o do wona sugoli do abada wona suga won do ambi ko suka andu ko sabi dum non fir'aun hufnamo na jode batun hufimo o jaggi do e waare fir'aun o foodi fir'aun o hendu ay o hendu herse nder batum joni fir'aun wi ko ma dacce waram bela ko cukalel o wona cukalel de o addi tamarore o jojjini do wadde julmere wanda jango jojjini do o jojjini Musa so tawi Musa hocci tamaronde o anda do ko mawdo o wara dum tawi hocci ko jangol gol o jabba ndeke wadda ko cukalel o woppa dum Musa ƴetti jungo go wini hocci tamaronde Allah neli Jibril malaika o ayetti be jeta dum yetti puus jungo makko go tawi to jangol to yetti julmere ne o wedde hunduko andi kay o kam sumay Allah kawnide ettude julmere jangi ha wedde hunduko no langere ni jam wonko won tonde ndeno weddima non julmere ne ha naati der hunduko wadi do sere do wayno sumat gani dum damgal ngal takkidi sama haala damgal ngal halaka labata o nyaagi Allah non ya Allah labbina mo damgal ngal hawa yettinde halaka fir'auna yimbe mum be nana ko halta ko dum o nyaagi dum Allah won kala jangino fof sa ngal fuddora jang no moƴƴi nduwarda awdo duwaw non non neddo yidi son jangino yimbe be nana ko jangata ko be nana dum be pamba dum non kanko no nyaagi kala jangino won no moƴƴi duwaro awdo duwaw bela yimbe nana ko kalta ko famide o wi wahalul ya firtu uqdatan fimde wonda min lisani damgalam yafqahu bela yimbe be pama qawli kongulam don jeccina kongudam do kalam ko bela be nana dum waj'al ya wad li wonandemi wasiran ballo e nelal ngal min ahli taw ko korejam Haruna mo jogi mawni ko ne Haruna on kanyum woni ko wuro mabbe to woni ko Misra en bayrindiri mawn dubi sap ko woni jokken usé dille mon de sede a famide eyi joni noon kanko Musa kadi ɗo haaldata Allah ɗo lekki huɓata ɗo ɗon nde haaldata Allah de kanko ɗum fof kanko haaldi ɗum Allah ɗon ɗo lekki ɗo o wi mo ñaagi Allah yo nel mawni ko ɓen andi wiyama ko mawni wiyama ko miñi ko kono ɓe mbi e deftere nde kam wi ko mawni ko yo Allah waɗa on kadi wasir e waɗa on nelaɗo ɓe gonna ɗiɗo kala ko goto wawi ɗiɗo ɓuuri wawde ɓe mballodira e nelal he ɓe jettani e nelal ngal to Fir'auna o ñaagi ɗum Allah wa jalli min ahli wasiran min ahli Haruna akhi musidɗam o Haruna musidɗam o ɓen ñaagima mbaɗamo ballo am o yanta e am min ballodira ushdud ya semminir bihi e mawna mo Haruna azri keeci am ɗono kala goto wawi ɗiɗo ɓuuri wawde wa ashriku ya rendidinmo fi amri e nelalam ngal wanmo nelaɗo min denda nelal ngal min jettinoye nelal ngal ɗum ñaagimami Allah jaɓi waɗi tan Haruna to woni Misra to waɗa nelaɗo joni joni e ñaagunde Musa ko ñaagi ko Allah jaabi o waɗa nelaɗo Musa woni nelaɗo ɓe gon ɗiɗo joni pay ko Fir'auna famide kayno sabbiha ka bela min mbawa sennudema kasiran ko heewi wa nadhkuraka min jamtama zikru kasiran kewɗo innaka an Allah kunta alatima bina amin basiran ka gando ka jiwowo ka gando e basiran o ka aliman o wi aɗa yiya min mina mawnam Haruna fof aɗa yiya min ɗemin jahata ɗo so min jettima kala ko min mbawi haaldede attawa aɗa yiya min qala Allah wimbo qad utita a rokkama a addanama su'ola ka ñagundema ya Musa ayima Musa ko ñaguiɗa ko fof mi jaɓi mi waɗi noon
ma taw Haruna misra to ma taw waɗama ko mbiɗa ko jawon jaadon mbaɗi on nelal ngal suɗaka Musa wala gad wallahi mananna min moƴƴanino alayka e maɗa marratan lawol ukhra gongol ay Allah na wajja Musa ay Allah tan goto jogui droit wajje kono an julɗo sa waɗi neɗɗo moƴƴere haalti a bonni baraji ma tawi an ko min wallunoma jiɗɗa ɗo wadde dewgal nde min tegannoma ay mbaɗanmami ni baraji ma boni a haalti sa waɗi a daƴƴat tan kono ay joni Allah wi o ngol ɗo wona ngol tan moƴƴanmami min meeɗi moƴƴandema kadi laabi ay Allah jogui hen droit goɗɗo noon so tawi tan waɗi ɗum o fiya kurwa wattata sabu ala hen droit kanko fami wala gad wallahi mananna min moƴƴanino alayka e maɗa marratan lawol ukhra gongol a faami de istima aw haynande min bahyi ila ummika fewda yimma maɗa fewda nena ma manamana ɗoygol walla ilhaman koye longingol lamma wala datka de ndew jibinma wa khafat o huli an yaqtulaka fir'auna waratma fi jumlati man yulad enen gandi kanko yimɓe annabi Musa ɓe fir'auna laaminoɓe fir'auna ko lamɗo andi fir'auna wona inde neɗɗo ko inde lefol laamu mbiyeten tan chef de l'état président tan président joni ko wutte o a ɓorno tan sa natti on président ndemoya gacca ɗon goɗɗo ɓorno wutte kadi ƴetta inde nde daga fir'auna wona inde neɗɗo ala ko inde laamu lefol joni noon fir'aunaji mbatta ko moƴƴi e bonɗi fir'auna o kalte ɗon ko fir'auna kuɗaɗal on hawre Musa en o loriɓe mbaɗi maccuɓe tampiniɓe joni noon ni woni kisa mo leptaɓe kala mo waraɓe ha waɗi saaha goto noon wagge goto yiya gandal mum wagge won village mawɗo tan wi ɓeɗo noon ɓe ngol leñol ngol leptata ɗo ma ɓiɗɗo jibina e mabɓe gorko hikka kanko saboto laamu ma bona kanko bonnata laamu ma o wi tawde ko noon bisimilla e nder hitande kala ɓiɗɗo gorko jibinaɗo foof en mbarat ɗum ɓiɓɓe rewɓe gaccen ɗumen Musa jibina ko nder hitande nde wayata men kon hitande corona ni eyyi kono hen o jibina Allah reenimo o waraka eyyi famille o yimma ko moynanimo ha ɓooyi ha yimma o huloy so yiitanoma tan ko barateɗo joni noon ha waɗi saaha goto Allah wimo so tawi hoddirama a huuli aɗa mo jogori warede ya ƴeewoy kees fewdo e kees to ministre ƴeewa ministre bawɗo waɗanma kees mbaɗamo hen beddoɗamo e nder maayo tawa dimmamo e nder maayo ma bempeƴƴe nawmbo ma o hoccoya ma warta ha ɗo tawa hande o dañi ndenka tawa hande o warataki on saha jogoɗa ɓiya tawa suuɗaki ɗum noon ɗum ko moƴƴangol Allah wona moƴƴangol Allah fami jokkuya joni Allah wi noon mana Allah wimo wala gad wallahi ndo is awhayna to min men bahyi ila ummika fewda yimma min ma yuha ko wahya ko fi amrika e khabaru ma famide min mbimo a negisi fihi ko non de a negisi fihi werlo keso werlo mo kanko ɓiɗɗo o kay Musa fitta buuti e nder wakande walla mbiya nder kees faqzi fihi weddo keso fil yammi e nder tewri maayo weddo e nder maayo bahrun nili maayo wiyetengo nil misra fal yulqi fil yammu maayo ngo werlo mbo bi sahilu to fongo ma bempeƴƴe nawmbo haw tewro e fongo on sa o hocce tawa hande o wonta ko kawniɗo hande o nangi o mofte o wasa barede kono so ɗaccama ɗo tan so tawama ɗon ko bartet famide e ɗum ɗon ko ilham wiyama koye koyɗolo yi ɗum wiyama koye pinal Allah tan weddi ilham longini ɓernde nde yo wan noon o ƴeewoy kees makko waɗi hen ɓiɗɗo o weddi e nder maayo ɓiɗɗo hayti ha jagoya e yoolaki Allah wi sa waɗimo noon ya'khudhu ne jogori jaggudemo aduwwun li wa aduwwun lahu ene jogori jaggudemo kanko Musa gaño makko gañam min Allah Firawna ko gañam kanko Musa on jogori jaggoyde moftamo o ñaama gawri mum o yara ndiyam mum ha mawna ko ñamina ɗum leydi o ñamina on ɗon leydi famide wa alqaytu beddimi ey ba'da an akhadhuka cagal nde ɓe jagguma nde ɓe jaggi wakande dajjita jaltuɗa aɗa won cugol gorel tokosel beddimi yidde e maɗa kala jiiɗo ma yiɗata ɗum ko minen mbaɗi noon e famide Allah ne haaltanambo ne wajambo ko moƴƴere ko waɗannombo Allah tan goto jogui hen droit an kan sa waɗi moƴƴere oto haaltude waɗnima naggam sa waɗi ha bonni baraji ma momtata ha laaɓ wa alqaytu berlimi alayka e maɗa mahabbatan guidgol minni umorigol am famide luti habba finnas beɗa aɗa yiiɗe fa ahabbaka fir'auna wa kullu man ara'aka hay fir'auna e huɗede Allah nde yimade tan gillima naate mum hay so noon ne hulma ne huli ne ko mbiya ɗo jogori bonnilama makko mbaɗa wona o amo huli kono amo yiɗimo noon mo yiɗimo a faami mo yiɗi cugole ngel ɗum ko Allah waɗi noon ndeke wadde ko Allah jogui yidde kanko jogui aññude kanko yinnata kanko aññata woli tosna
ngaha mbaɗeɗa ha nde ha tusna woni ha golleɗa woni mana ha neheɗa lito rabba wol tusna anga ha neheɗa ala ayni a faami de e ndenka am ala ayni fof tako yitare ala riayati e ndenka am o hifdi laka beele Allah wat ma ɗon mi renma ɗon e nder juuɗe gañuma kono ko Allah de hawni yo tan Moussa neha koye galle gañu mum galle gañƴo kala ko umme makko fof ɗo ummi ɗo fof Firawna yiiɗa kono ay galle gañu makko ɗo no nehi tigi haw daɗi haw mawni a faami de ko Firawna hulno e makko ko gisi ɗum laatoyi jokku yaha Allah wi isnuma tamshi nde yahata ukhtuka bande debbo o Maryam wiyete on hecci mon feewi bandi ko debbo keccuɗo mbo nde wedda keeso wedda nder maayo he ko bandiraɗo debbo rewe ko fongo he tan rewi ne watti hakkille mum ne wuddiramo laaci jere ƴeewa keeso ko yahata ko suusa darade ndaara ha laaɓa nden feeñat an tan kono noon suuɗo saaha fof no weddamo gui tan ƴeewa résultat o hano keeso hoccira fof bandiraɗo debbo no humbidi fof wa taqulu o wi nden keeso hoccama cogolel ngel hanti andi tawi wage kadi goɗɗo haali wi ñalawma tel kees no jogori feñje e maayo ngo warango addat ɗum keeso ko cogolel gorel woni hen andi koɓe aɓe jiiya ko wirni seeɗa Allah ne andinaɓe tawi Firawna jogui ɓinguel dewel guila ngel jibina kangel ngel sellani ɓiɗɗo debbo tan way tan ko ajjiti tan e leeli nafata hoore mum hay batte joni noon ngel ɗon cogolel koccetengel e maayo ngel tuutaɗe maggel so waɗama e ɓinguel ma ngel tan o sellat ɓinguel ma sellat ñalawma ten nden ñalawma o yonti tan ɓe jeeyi fongo maayo Firawna yimɓe mo gaddi 16 jours jante ɓe jooɗi ɓe cebbe hen mbi angela keeso nena amon ara o hakke ko Firawna heeyi hay so yahano keeso garowo ko Allah sabi ko Allah addata mo kono yamiri laaɗa yo jollo yo jaɓɓoye keeso ɓe jaɓɓoyi keeso ɓe gaddi nde ɓe jetti nde ɓe dajjiti keeso cugol ngel yaltina en tanten leelino ajjitino gandirɗen cugol fay tan ɗum yana ɓerde o dilli seeɗa o ɗenƴi kono yidde noon waɗama kadi e makko ni woni noon hante ɓe waɗi polɓogu manggu dillere mawde waɗi cugol ngel nanga wiya noon reɓa yo gadde ɓuri ɓaade ko muyno weli angel woya tan ronka tan yo deƴƴi an cugol tan wayi fof jiiɓoto joni noon bandi ko debbo ene e nder rende he kamɓe jiidi yumma e baba kamɓe fof gondi ɗon kono noon ɓe ganda ko on kamɓe jiidi on noon kañum ari mo haalno o fataqulu kanko Maryam mawni ko debbo wi haala addunni komi yetimi tindinat mon ala man yakfulu enen nehana on min de won debbo goto gonɗo galle amin to on de mbiɗa jurti so heeɓi cugolel ngel tan ngel muynat famide fa ujibat fa jaat bi ummihi tawi noon cugolel ngel kala debbo mboroka so urdima enɗi debbo tan salo muynude o jokka bojji mboroka fof o salo muynude o jokka bojji ha noon Maryam ari wi min de debbo ne galle mawɗa men debbo ne galle to on de ko debbo kawño min de meeɗa yiɗi cugolel salimu somi addoyinamo joni hawnaki cugolel ngel ma jaab mi yaha ɗum ya ɗon o yo addo yimmo Moussa o totta cugolel ngel tan cugolel muyni cugolel muyni joni noon cugolel muyni kadi ɓe coɓi mbarona kanko jibini ngel a faami ƴeewen qissa jokku yaha ko rewi hen faraja'naka min duttuma ila ummika fewda yimma kay to qarra beele ne ɓuuɓa aynuha yitere makko biliga ika ko hawrite ma ko beele ɓerde makko ne ɓuuɓa wala tahzan taw sunotako ay masalan nden o addama tan o totta cugolel ngel jaɓi muyno ngel deƴƴi haqqillaji garte hande ɓe mbi joni noon ko ɗon gonata galle président ɗon gonata aɗa muynan cugolel ngel aɗa yoɓe lewru o wi Allah feccinani boom wo fo suudam Allah so jaɓi kay mi nawata cugolel ngel to am to galle amin gonami kay mi reena suudam mi muynan ngel toon ɓe mbi ala wadde nde heeɓi ngel ma cugol woni jokki bojji ɓe mbi joni wadde naw muyno ngel galle mon to o nawi mo yoɓe lewru Allahu akbar mo yoɓe lewru o muyno ɓiyiko no faami est ce que mo yoɓe lewru o muyno ɓiyiko tawente o natti suuɗade Allah wi kadi wa qatalta nafsan mbarɗa fittandu ndena yeehi hande ha woni sagara gorko mbarɗa kadi fittandu Moussa an min ɓooyi waɗande moƴƴere de Allah ne wajjambo mbarɗa fittandu aɗa wawno heddade hen kadi ko minen ndenma min cewba fami fa najjaynaka min danduma min alghamme sunnu warede nde o fatannaka min jarribima futuna jarabiyaji kewɗi min mbaɗema jarabiyaji kewɗi Moussa walla bis tan ñiɓoyɗa sinina duuɓi kewɗi duuɓi sappo dabɗa ndena dogi
addogiɗo misra hada warede jaada kisa paada madiana gonda to duuɓi sappo fami gonda to duuɓi sappo ɗum ɗo fof ko minen ndenma ɗum fof de ɓe kalda ɗon ɗo lekki ɗo mo halda Allah fami aɓe jabodira kono yiyani Allah noon روي أن سعيد بن جبير سأل ابن عباس رضي الله عنهما عن هذه الآية قال خلصناك من محنة بعد محنة خلصناك مثلا من أجتيمة جربوا يشغل جربوا أفهمي ده ولد في عام كان يقتل فيه الولدان أدي فوق جرب فوق قدي تو جبريل أكو هيتا عندنا بيت بور بمبارفة بيت لم يلمون كلا بيت غور كجبنا لا بيرا دانمو أنكون دان جبريل دان جبريل الله دندو ما يدوم ay dum ko jarabi wana Allah jarribi mama Allah danduma don fami dum woni mana halaka fa hadhihi fitnatun yabna jabjuba dum ko fitina wa alqatuhu ummuhu fil bahri wa hum afami de wa hamma fir'aun be gatide joni non yumma ko nangimo kadi wadde mbay kes weddimo kadi ender maayo on wawno yola do maayo ay dum kadi ko jarabi min nanima do pondoda maayde min jaltinma kadi wana won didi tabi yalta hitande de pondoda warede Allah danduma jal e warede don beddo ay der kes ala wawno yolade Allah ka danduma don fami de ndena jaggama kadi fir'aun wi ko ma warma ne jaggoda warma ko woppi hendude o wi ko ma warma kadi Allah kadi ari sali o wasi kadi wartama afa Allah danduma wa qatala qibdiyan ndena yi hen kadi ha mawni o yi ha mawni ha handu fu a woni sagata o way bornade comci fir'aun o way bornade padde fir'aun wadi saha goto o yalti burungo ma yaltir tan yaado yo sed o tawi neddo makko bani Israila neddo fir'aun jom fuur naata juuɗo o mburu ne teyni leɗɗeje mo mawɗe wi ko ma ronda neɗɗo makko konko Moussa mbaɗa ko maccuɓe on ɗon neɗɗo no jaɓani hen kalifani on wi ko rondaki wa jogi a rondorde ala mbaɗɗa aɓe dukde ɗon ha Moussa kisa wirti ɗon ne ara ummi ladde ne arta joni neɗɗo Moussa wi Moussa aɗa walla mi oɗo ne jeeɗal o wi ko ma ronda mi ɗeɗo leɗɗeje mbi mi rondaki Moussa ara makko wi Moussa wi mo woppumo rondo leɗɗe ma woppumo ceerno o toñ o wi Moussa so rondaki ko an ronto an Moussa denkimo womre wotere o maayi wotere en fami o leli o maayi joni noon neɗɗo o koɗoji makko e kanko Moussa ko nder ñalawma on no ɓe naato e nder wuuro dumuna seeɗa tan wiya neɗɗo warama caggal wuuro to on baraɗo caggal wuuro to andaka hol barɗoma hanti neɗɗo warama fuɗɗi sarade kono Allah ne reeni taw suwa to ha hedde janggo e mum walla ɗen ɗon balɗe tan Moussa kadi wonto yaano kadi banggue goɗɗo yaandu yin arta kadi hawri kadi même on ɗon neɗɗo jaati neɗɗo makko kadi ne jogori kadi rondede leɗɗe kadi lawol gongol goɗɗo kadi hawre mo wino ronde ɗum leɗɗe on kadi sali o sali kadi Moussa wirti ɗon kadi tawi mo dugda e neɗɗo goɗɗo kadi wi ko ma ronda ma leɗɗo sali joni noon o wi Moussa aɗa wallam oɗo kadi wi ko ma ronda mi leɗɗe de min mi rondaki Moussa wi ay an noon an aɗa heewi caɗele an ka probléme ɓolo naggam andi dukrima tigui rigui diran neɗɗo Firawna o dukku ngo kay kanko tan jeeyi dukku kono womre kay ko ay rokkate o sikki noon no jeyri dukku womre de kadi ko woni Moussa diran neɗɗo o yidde fiiɗuno womre o wi ayo Moussa joni an a wonti bara o yimɓe hante an warno kaari hanki walla heccangi ngara kadi aɗa warami neɗɗo Firawna o nani ɗum yo bon ndeke baranoɗo ndeke Moussa waɗi ɗum e Moussa hayti wardemo kamɓe tala fof ɓe kooti wuuro no nane joni o saktoyi haala ka kanko neɗɗo Firawna o wi ndeke neɗɗo men baranoɗo hanki walla so heccanki o ndeke ko Moussa warimo ƴetta hunde ko neɗɗo mabɓe kañum haali joni ɓe mbaɗi ɗon batu joni a lerte no Moussa yo nangue ware joni yo nango mbaramo ɓe tawma galle makko mbaramo joni biyeteɗo elle mbiyata Habibou Najjar oya tinnoɗo Moussa ne jibinande ande Moussa nde jibinte tawi ko Firawna no yamiri kala debbo reedu jiya tan ne fewa ande debbo tawi on heewi tutata en walla sirƴa en o ƴeewi debbo sage-femme o wadda e debbo he no sarwa ɗum ne reɗa ɗum ha jibina so jibini tan o ƴeewi tawi ko gorel o waɗa alerte o dogo o haalno e Firawna en adda buuseɓe tan hirsoɓe cugel hirse jo on debbo noon gonduɗo yimmu anda Moussa o cugol ngel nde jibinande Allah ƴetti yidde maggel waɗe nder ɓerde makko o ngel warata ngel ga andi hayti maade kanko fonno haaltoyde ngel waɗe kiso o yiɗi ngel ha mbo ɗeso wiide ɓuuro yimmo o yidde ngel o wi muynini ɓiye moftu o warataki moftu o suuɗi joni noon andi ɓiɗɗo so jibinama tan ne yaawi andede tan buuseɓe gummi to ne ngara tan hante ɗaminima to ɓiɗɗo jibina ɓe anda o woyi walla so ɓayi to ɓe tini tan ɓe eeji ɓe dogi tan ɓe payi toon nde payi to galle to kanko Mariam mawnu Moussa o ɓuyi nena waji ɓe ngari o nangi ɓiɗɗo o weddi nder fuur jayngol ne woni toon o woni ko andude hoto so ɓiɗɗo so tawama ko bartet o weddi nder fuur cugel woni toon waji ɓe ngari noon hante mbi an a jibinani
ha inde makko ƴeeɓe nangi ɓe ɓiri Allah jaggi kosam ɗam yaltani ko so Allah reeni hunde bona tan ɓe jirli haɓe tampi ɓe jalti galle o ɓe kooti nden ɓe jeehi cukalel majjiri ɓe ganda cukalel to holto waɗano ɓe ganda cukalel hoto waɗa ɓe gandi kam kamɓe mofti kono ɓe ganda hoto wonno ɓe beddi ko nder fuur baɗɗo jangi ha ɓoy tan cukalel nanano woya nder fuur kono Moussa rewnama caƴal mawɗe Moussa rewe caƴal kewɗe Moussa yaltina mofta nden woni ɗon Allah wi muyñin ɓiya reen ɓiya so yihi noon ha kulol ngol hewti e ma tigi hante a fayi ya ƴeewoy kees fewnda ha feewa mbaɗa hen ɓiya o daaƴa kees o meddoɗa e nder maayo ma o hocce o arta ha ɗo ndena ɓiya taw hande o daɗe waɗede ko ni o waɗiri ɓissa o jokko ay habi andu wiyan jinnama yiɗɗum ga kono mi yiyani issa o ala kulli haalin kanko habibu o tini cukalel ngel jibinama o tini kay cukalel tokosel jibinama galle Moussa en ɗo o dogi noon tawi Firawna woni e batu mum o wi Firawna wayno wiya tan lamɗo tan ɓe darti ko woni ma ɓe gandi kam won ko kewi Allah jaggi hunduko o donki haalde o tardini ko ɓe jewtanno ko o haalani ko yinno haalde ko Firawna wi o fiya ha ɓandu nde wuli ɓe gaccimo o tourne mo yaha Allah artiri ɗemgal ngal o haali cukalel nen ɗo jibinama haali ha feewi o jongi hay moƴƴi tourniti o ruttiti o yetti kadi o wi Firawna en kadi darti o ŋaaɓi hunduko Allah jaggi ɗemgal o yina noon piya noon ɓe ɓeyde piye o fiya ma won hedde laabi tati nden o ruttitima mo yaha noon o wi ngol ɗo laawol kam ɗemgal am ngal so ngal arti so Allah jaɓi ngel cukalel mi reynan ngel mi wonta haalde haala maggel ay kanko Habibun Najjar kanko o jaɓi ngel o jaɓi Moussa gilan won tiggo ay kanko on ɗon Habibun Najjar Allah sowi Moussa kanko sowi Moussa nde batu o waɗa ɗon tan fiɗɗo Moussa ko jogoɗo waɗede ɓe ndewoyi mbedda oya kanko o sodi o rewi laawol daɓɓol o yetti Moussa yaltu gallo dog yam Moussa hay tintani ɗon tan yehi ɗon tan yalti waynaki hay goto heblaki noon tan ɗo tawno ɗum ɗo tan ɗon tan yaltiri woni ngori so nan Allah ñula ɗum e makko ɗon tawate ɓaɗe ay kono Allah renirimo ko Habibun Najjar jogornoɗo ɓildemo o on kadi ɓiltimo ɗo ay on ɓiltimo ɗo caggal de Allah ɓiltimo de ko ni ɗum wayi ni woni kiso yalti wuro ngo o anda to fayi omo yaha tan o anda to fayi tawi noon ko Allah ardimo e laawol makko he haw tacci leydi Firawna o naatoyi Madiyana ɗum ko leydi gondi Firawna lamaki toon o moloyi toon duuɓi 10 fuɗɗi artude nde artata noon ko ɗo o nela e laawol he famidi jokko fami gori hen walla bista ñiɓɗa sinina duuɓi 10 fi ahli Madiyana to yimɓe Madiyana ba'da maji'ika ilayha min Misra anda Shu'ayb ɗo gonɗa ɗo annabi Shu'ayb ɗo alletina on anta wata zawwajaka bibnati kanko annabi Shu'ayb o resnuma ɓiyi ko caggal aynaniɓe duuɓi 10 o ƴetti ɓiyi ko debbo o tottuma lesɗa summa jeeso refte garɗa ala qadarin e hoddiro fi ilmi gandalam ala fi ilmi gandalam bir risalati huwa 40 sana min umrika tawi a dañi duuɓi 94 nelmami ndaw yahata ndemo yaara duuɓi 50 andi ko sagar 50 ko sagar ɗono warno neɗɗo o ɗono dogi o yehi woni toon duuɓi 10 ndaw artata nde duuɓi 10 timmi ko e laawol he ɗono nela ande annabaɓe nelta ko duuɓi 50 ɗono nela e laawol o waɗa nelaɗo Allah joni yo yaatu Firawna gartan noon suuɗo isa arte won arte hande koye nangue hoore ni yaha no fayde Firawna jogori wiiƴi ɗum anka say e Firawna ko jaggi mo yiɗi ko wardema Allah wi wastana'tuka a faami de min cuɓimama mi suɓimama li nafsi wonande hoore am bir risalati wonande nelal idhab yah antana an wa akhuka e musidɗo maɗa Haruna jehe to yimɓe to Firawna yimɓe muɗum jaaden bi ayati aya kawisa jam jeenayi ɗi wala taniya oto lohe fi zicri e jangtade inde am oto lohe teddineɗo no rewde mi ay neɗɗo ko neɗɗo sembe ma ko rewde Allah neɗɗo ko rewde Allah woni sembe neɗɗo o wi oto lohe koy e rewde min Allah an e mawne o Haruna ndewe Allah ne moƴƴi a faami de idhaba jehe ila Firawna fewda Firawna innahu kanko Firawna ɗaga o bewi o yawti kaddi o murti o yehi ha wi kanko ko Allah ɗum fajiri ya ha wiya ko Allah te Allah ko Allah ko goto wona fa qula lahu mbiyon ma qawlan kongol layyinan newingol fi ruju'ihi an zalik jehon mbaajo ɗon ba ay de Allah wi so jehi oto kaali haala ñaatka neke neɗɗo anda no mbiyata ni moccowo menda ko fular wiyata ɗum deɗɗata menda moccowo deɗɗata menda eyyi a moyta tan tawa ɗeɗɗani ndeke onon so ngari Allah wi on kaala haala ndeke wadde enen fof enen jangguine ndeke neɗɗo noddowo yimɓe a ɗahat ɗumen punta ɗumen kono sa yi a girbima hayti hebde sa wi a dool tan a hayti hebde neɗɗo ay
fa qula lahum biyan ma qawlan kongol layyina newingol kalon haala newi ko dahon bo punton bo mela kebon haqqille makko o accono wayni la'allahu mela jo yatazakkaru aba wacco aw yakhsha wallahu la Allah famide fa yarji'a o rutto e ko no wayni qala be kebiti bi rabbana ahina jomi amen ayde kanko Musa e Haruna fo be ndendi be kuccite Allah bi Allah rabbana ahina an jomi amen innana minan nakhafu amin kulli an yafruda ndaw yaccoto alina do amen semen kali ngol do kongol tan an wana Allah ka maccude Allah hul Allah tan ado heña tan wiya bare Musa e Haruna fo bi Allah do amin kulli semen jeyi ado warda min bindani fami aw an yadaga walla o yawta kaade do amen o mawnikino qal Allah wi la takhafa auto kule Allah auto kule innani min Allah ma'akuma beda wonde mon en certande asma'u beda nana ko fir'auna jogori halde wara bedi ko jogori gollude so jogori tan ettu jungo makko mo yana mon taw mi adima makko en kala ko kaldo ton bedi hedi beda ndara je auto kule je am fo mo jehi odo aya Qur'an mo wiye neddo majjiraado majjere so daba so wawi wonde fof sada yiiloyo odo aya na jange jaggal sa caggal na jaltu dan tada yiiloyo biya la takhafa innani ma'akuma asma'u ndu feden badado asma'u wa ara madani ndu feden badado finne beda nana beda yiya sa duwi mo odo aya na hasi ayitat ko jiilodo ko wala nana khabaru mudum odo aya na wallitore hen la takhafa otakule qala la takhafa otakule innani min Allah ma'akuma beda wonde mon asma'u bada ndudo fede ndudo asma'u beda nana o ara beda yiya beda ben nana ko jogordon haldude beda yiya kade ko jogori gollude on o memata on je fatiyahu be ngare fir'auna be jetti fir'auna fa qula be biyanimbo inna min ar-rasula ko min la be rabbika jome Allah neli min jide fof jome al jome neli min fewde maada o holko wi min fa arsil ya daccit maana wondude amen bani israil lamil amen bani israil koreji amen di fof ya nangobe kam fof batta e sokaji amen batta juude amen min perado misra do min perado min koto leydi amen sham ato jejji tan kambe wana misra be jeya ko sham to israil en gonto holko addunobe non ko njaatibe dow bi'ata do Yusuf annabi Yusuf ne nangano wedda e der woynde wiya ko maccuda ha hocca yi adda yeya misra adda yeya misra ga no wonirno ton maccudo no be biidi ko dimo Allah ndadum ko no wiyama non tan ha wonto e lamdo leydi Allah adde heegeji cadele aduna o fof on cadele woni kambe tan jogi nguudo no gandirden ni kambe tan jogi nguudo dum fernuno ko reji mabbe di to Sham ngari misra be gonton ha Yusuf maayi fodde duube hedde tamenna en hakkuno Musa e Yusuf den Musa yalto ko deenorol Yusuf ngol o tay ko ton men goni way zamanu Musa non yamira yo fernu famille o fof e per misra kadi yebe korto min gominato tagal duubi temedde dum woni ko Allah yamiri be biyani Firawna yo julde walla yo hor ala nelal mabbe tan ko ya biye Firawna yo toccid mon ko reji mon fof per non be ko ton josan modum dum nelal ngal on nelaka Firawna yo ar jula walla yo ar hor ala ko toccid men ko reji amen tan min nawto kula Allah dum non nelal ngal famide wala tu'adhibhum Allah bima ataliftu ko reji amen di wala tu'adhibhum ataliftu ay khalli anhum wapub famide wapube man isti'malika e gollin gol ma iyahum mabbe tarawo force ado tarawo liggiraabe musdi rondaaje ledde tedduden rondaaje kaaje en tampi ya woppuɓe ko jeyaɓe Allah a famidi fi ashghalika shaqati golle ma cattude kal hafri wal bina ada asnaɓe gasɗe lugge ada mahanaɓe madiji tedduɗi ada rondaɓe dongle tedduɗe ya woppu ɗum jomi amin wi min mbiya ya woppu ngal bonnedagal famidi qala o wi qad ji'naka bi ayatin ala wi qad ji'naka min gaddani bi ayatin amande min gaddani ma hujja wonde ko men nelaɓe ha ganda min pepindaki de ko men kalama ko Allah neli min gaddi dalillaji amen ay be kali gilo so namda dalil bo mbi am jogi dalil ko men kalama ko mini arjinaka min gaddani bi ayatin e finde e hujja min rabbika umarla jome ala sidqina e gonɗugol amen bir risalati anelal ngal wassalamu kisal Allah non yowan ala man ittaba'al huda e on dewɗe e peewal kala dewɗe e peewal yo kisal Allah woni mum inna min qad uhiya min bahyama inna min qad uhiya wahyama ilina fawde amen anna al azaba lepte ala man kazzaba woni e do on pennudo ko men gaddi ko wa tawalla durni ha famin Allah wi min nelal ngal min gadde ma ngal so on jabi yo kisal Allah woni mon ko jam wonan aduna la ko jam wonan don so on jeddi non halkar araf do mon
ay ngati gandiro non so jeddi tan o maayi famide lefto janata modon qala o hebbiti wi kanko fir'auna faman rabbukuma ya Musa onon kam hol jommon ande ko non jogi Allah goddo ko wona min hol jommon an Haruna hol jommon goddo no wodi kala kolle kam qala Musa wi rabbuna joomi amen alladhi ko on aada dokko kullu shay'in kala hunde khalqahu tagumum alladhi huwa alayhi mutamayyizun bihi an ghayrihi bi joomi amen ko Allah baddo neddo nandane nagge nandane beewa nandane ngelobe nandane nyuñu ay o baddo ni o woni Allah men wana an ande do huyore bonde wana an suma hadare fi kado fewndi al hayawanu minhu ila mat'amihi wa mashrabihi wa mankahihi wa ghayri zalika ay kanko Allah ndaw tagge neddo goto fof tagoram bangi ko Allah wurti jeran cukalel jibine joni wona yilade endu hotel jibine joni wona yilade endu Allah andine godel gorko andina debbo andina gorko dum hol baddo ko Allah wadi non cukalel jibi men da ko botel jibine joni gaynan hay mettede jian ummone yilo endu holko andinum cukalel holko andinum botel ko Allah andina botel Allah andina botel ngel yilo e endu ngel membo ha ngel yite ngel muyna nani kadi Allah andini gorko debbo Allah andini debbo gorko en gorfo ni yilo goddo way on Allah badirde ni o woni Allah amen minen wana an famide aje qala wi fama balul qurunil ula bismillah joni kam o tawi ko be kaldo kam gonga joni o adde question makko namdal kanko Firawna joni non tawde ko non bismillah kalne en tandirabe yawtube enen nana Nuhu en Hudu en Salihu en Ibrahima kalne men khabar mabbe le jawtude boy joni non ngare kalne men afamide qala Musa hebiti wi joni ko Musa woni halde ilmuha gandal leji jawtuddi enda rabbi ko do joma mun fi kitabin ana dar lawhul mahfuz nin ton la yadillu Allah majja la yadillu rabbi joma majjata wala yansa o yijjita afamide ko namdida min ko gandal ngal ala do amin do angal to Allah to so Allah jolama andina en joni so Allah jolama andinde kono ko namdida ko fo ene winda ne tonga ya lawhul mahfuz nin ton Allah andini min kalama kono kay gandal mu fof nin ton ando kan o hebi jabulona jabol ngol watta ke ndiyam alladhi kanko Allah kanko woni on ja'ala lakum badan tagando mon al ardi leydi ndi mi haadon ko merteteri kanko Allah amen mo neldo min e ma o kanko werti leydi ndi ko di merteteri eden jabba hen enen ndema hen enen mbada hen hunde fof Allah kanko tagi leydi wertidi on woni Allah amen neldo min fewde ma o wa salaka afami o newni lakum wonade mon fiya e leydi he subulan laabi kanko elten men hen laabi en ndawa hen aw moddo tan nanga lawol faya tamba nanga lawol faya banjuli ay dum do ko Allah wadani en ni famide on don Allah de ko on nelmine ma wa anzala jippinu min as-samaa'i asman ma andiyam kanko jippin tobo ngo wana an wana minen Allah tellin tobo ngo ay dum an tobo ngo wana bamma wadi woni tan jiruden ad tobana en daña hen ko nyamden jawdi men nyama hen ay on Allah baddo non on woni neldo min ma on woni Allah min on jeymi famide ko kanko namdino de wana amba halne Allah wi fa akhrajna min jaltinir bihi andiyam dam azwajan liƴƴi cirtude min nabatin umar de poli chata cirtude dam don ndiyam ko ndiyam gotam leydi ngotiri so ndiyam dam tobi dow leydi he ko hanno hudo ko fo na façon goto e ulo fudo hen holmo aawi don ulo ko aljanna fudo don Musa ladel fudo wulunde fudo hunde fof kopigolode fudo on Allah baddo non leydi ni ko ngotiri ndiyam dam ko gotam holko hadi puddi gona façon goto ay on baddo non alande wana an waddi awa wadde non min wawa ay on baddo non o woni Allah amin on nele minema Allah wi kulu nyame e pudi ko sabi gawri ni ko pudori gartale ko pudoje e ko nandi hen nyami Allah dagani en nyam enen jawdi men fof nyamen hen jawdi men nyama hen kulu nyame minha e pudi di war'aw ndurne an amakum nemaraji mon e pudi di fof on bellitama gila bey mon e ndamiri mon e gelode mon e nayi mon fof yo nyam hen famide dum ko Allah funni dum inna fi zalika woni ko jamta do ko la ayatin dalillaji taskuyaji li ulinha wonanda jomirabe haqillaji dum do min kalni ma tabu kam an Firawna an namdino joni kam a halna mo holi Allah ino dalillaji min kalan ma so er jogi haqille ma fam anta foti famde holi Allah sadakallahu alazim ma to windande timmido inshallah o tajibu silatur rahimi wa yahrumu qat'uha nganden ena waddi jokkude endam e koreji mum o hunde waddinde
jokkude enɗam ene harmi tajgol enɗam ne harmi fami o enɗam noon ne nawori lasliyeji pooɓe e cate fof wal hawashi garibatun aw ba'idatun o wi enɗam woni ɓe jaltuɗa jibinɓe ɓe gon fooɓe jal an ka catal ɓiɗɗo ko catal wona ndeke nene ma miñum en mawnum en ɓe fof ko enɗam ma ɓiɓɓe ma ɓiye mo jibinɗa e ko yalte makko miñi ko en mawni ko en ɓe fof ko enɗam ma ɓe cawdirɗa ɓeɗo kam onon jaltiɓe gotel onon jiiɗi baba walla onon jiiɗi nene walla onon jiiɗi yumma ɓe kadi onon cawdi ɓeɗo ɓe mbiyete enɗam ɓe ko jokketeɓe enɗam jokkere enɗam noon ko ɗemgal jungo e koyngal e tati jakkoto enɗam ɗemgal ngal ko adi fof taw assalamu aleykum aleykum assalam yimɓe tekkodiri ngara moƴƴina hakkude mabɓe ɗemgal ngal gollata ɗum jungo ngo ko rokkirde luɓirde ñamlirde ɗum fof kadi ko jokkere enɗam hakkude yimɓe koyngal ngal ko soɓe dañi ko moƴƴi ko weeli jaaha ndenda e mabɓe soɓe dañi ko maayde en yaade mabɓe ha mbirno en maayi ɗo dañi inde walla dewgal walla goɗɗum jaaha ndenda e mabɓe ay ɗum wiyete jokkere walla jomum sellani jaaha toon ɗum wiyete jokkere enɗam saɗa hodde julɓe a yahata inɗeji mabɓe a yahata maayɗeli mabɓe a yaha hunde a taƴi enɗam a salmodirta hay goto a rokkata hay goto a ñamlirta a luɓata hay goto an kay an gurdama hay hunde firtan famide ganderen dani قال الله تعالى على توضوي وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا الذي وآتي تؤركه تؤتي ذا القربى جم جيدغال جم مالدال حقه حقمون والمسكين المسكين تؤتي حقمون وابن السبيل بلا تؤتي حقمون كونن ولا تبذر وتا سفيت تبذيرا سفيت gol مثلا bande ala wonde mawne walla miño walla bama tokos walla yimma tokos on ko ceɓorɗamo wallumo ilata ñamde ha to yarde ha to mahande mo galle ɗo hoɗi hay fof tan o sellani o wawa safarade wallumbo omo yiɗo resde ko miskine ala ko jogui an aɗa yaaja a jogui moya wallumbo ɗum ko hunde waɗɗinde dow ma miskine Allah aɗa saɓori ɗum wallu ɗum ñammin ɗum yarni ɗum holtin ɗum ɓi lawol woni ɗanniyanke aɗa foti jogade suudu ɗo galle ma ɗo taw ko suudu hoɓɓe soko ɗo ari bisme jippine suudu he yarne ndiyam ñammine koƴana oto ɓoy ɗon de oto da ko ɗon de oto ɓuuri ɗon baltet hawra sakos mo yawto famide e ɗum kadi on ko noon oto ƴettu jawdi ma fof kadi dokkaɓe gonta ɓastude Allah rokkuɓe hen tan heddi ko jagga kadi an ɓesguma daño on jaggu ɗon ko noon watte an abi ayyuba radiyallahu anhu anna rajulan qala ya rasulallah akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata faqala alqawmu ma lahu faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam arabun ma lahu ta'budullaha la tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasilu ar-rahima famide zarha كأنه كان على راحلته رواه الشيخان أبي أيوب الأنصاري أبي رضي الله عنه وركوت أرينو إن لا الله ويا رسول الله إما أن لا الله أخبرني هبرم بعمل أقول بدأ ناجما كبرا كم قول لنقولني الله ناني ركم دي الجنة ويني فقال القوم ما له يقول أقول جاكي أوكي بيو أن ساجان بأنه جنة دار شهر كان ولا يده لا تاني من جنة بيان جنة ديما ndeke wadde a famat hadiso nela taw kono wadde daba ena yaha o faliɗum o jaggi labangal ngal o dartin daba o ko mbaɗantani nela ɗo he ko haajo jogi ne way station ngal talta ko andi nela yantane mabɓe joni kamɓe joni o jaggi daba o darti omo jogi haaju o yiɗi ko namdade nelaɗo ko fate diine makko joni noon wayi kono kanko dartin daba ne yahanno yimɓe mbino jana e dow makko ijam o ko heɓi ɗum nelaɗo he ko haajo jogi ɓe gaccimo o joni noon jinmi ko kabra kam golle ɗe gollanmi taw mbeɗa naata aljanna nelaɗo ko ɗum tan woni alhaali ɗum tan sohli no ceerno mbayi ɗo ni hay so tawɗama ko ma yaha medda wiya jagga tijani o darto totoma tijani wona hay so yimɓe ɓe noon no mbina kaaɓe kanko haɓata ɗum kanko kono kanko koye ɗum Allah umminimo ko ɗum Allah darnimo wona o wi mbatta ko adi fof tawdade mbiɗa ko yaha haalano ko mbatta ha naata aljanna rew Allah goto o tawadde makko sanamuji waktuji ma 5 juuloy dental mbaɗa no wiyani ha timma sa dañi asgal jawdi ma asku jokka enɗam ma joni noon hanti accu daba o noon yaha nelaɗo wimo ni nela jaabi mamba ko namdo kagasi wi joni accu daba o ɗacci dabagal daba o yolbini ɓoggol daba yeyi est ce que ni hadis ko ni haaliri an abi hurairata radiallahu anhu an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qala man sarrahu an yubsada lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi asrihi falyasar rahimahu rawahu salasa wa lil bukhari wa abi dawud wa tirmidhi laysa al wasilu
بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. أبو هريرة في النبي صلى الله عليه وسلم kala jiddo nde Allah yañanta dum arzike mum kala jiddo Allah yañan ma arzike ma hayaje Allah nemnan ma lela mayde won masal Allah junna balde ma kala jiddo dum yo jokko endam mum jokkare endam ne yaña arzike ne junna balde famide habri dum tatobe fof Bukhari nan Abi Dawud e Tirmidhi bi ko nelado wi laysa al wasilu wonani jokkudo endam nan bil mukafi e jobdo walakin al wasilu ko woni kay jokkudo ko allayna on iza qudi artata tajama rahimu endam makko wasala o jokka ɗam nelaaɗo wiyan neɗɗo waɗanma moƴƴere mbattana moƴƴere ɗum kay haɓɓat ɗum ka a yoɓi tan o waɗanma moƴƴere mbaɗa moƴƴere o dañi ɗo kew inde walla dewgal a dañi kew o ari e maɗa o teddinima o addi pabari naggam anne kadi o dañi a ruttima ɗon ɗo tan kaɗɗa an ka joɓɗo tan aɗa andi ko woni jokkere en ɗam neɗɗo taƴoma jokkoɗamo a dañi ɗo kew ma yimɓe fof ngari kanko bona ala ganto ala hay batto jaɓani arde andi o waɗima ko muusi an janngo so dañi kew jaha toon ɗum wiyete jokkere en ɗo ñaagoɗamo aɗa onon misal tan neɗɗo defaɗo joni barmi mum joom suudu ma yaha ɗo jeere tan dugga toon dugga fof adda taw ko hedde kikiɗe en o yejjita sodde lamɗam joni addi defama ha feewi bitikaji guddi lamɗam heɓaka so lamɗam heɓaka noon ko duggaɗo ko ñametaki jaha joom yaha kam ɗo lamɗam o jogui o wima mi rokkani sabi hirande boni on kay tirtade andi kay ngal gollal ngam ko gollal bongal golluma ɗo an janngo e jam o daña hon ɗen gueɗe tina ɗum tan jaha gaddanama lamɗam gila on ñagaki ɗum wiyete jokkere en ɗam taƴade jokkaji taƴiɗe ɗum rokkude kaɓɓe ɗum yaafajo toñƴe ɗum o toñma toññange ɓaleɗe kurum o sikka ma to ka hande ka a waranmo gadam mbiyama yafurima Allah ɗum wiyete jokkere en ɗam haqiqi o amma an ko neɗɗo so arema tan ngara e makko so arani a so rokkima tan dokkitoɗamo so rokkani a rokkata ɗum wona jokkere en ɗam famine nan fami وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الرحمة شجنة من الرحمن فقال الله من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته كم بيكون وان بجرني أبراهيم كذي قام كونك أبو هريرة هاجوني وأن بمن وي وي أندم ويكون كلهم لا ول شجنة ويكون ay hayre tawde so tama toɓi dow to andi ndiyam watta ko lappi laato ko lappol ndiyam ɗam rega toon rewa ɗo ha yetto e wendu walla yetto e maayo ɗum woni dake en rahim koko seeka ko inde Allah arrahmanu ay rahimu ko hen seeka ay dake kañum jokkodiri Allah wi en ɗam kala jokkuɗoma mi jokka ɗum kala taƴƴoma mi taƴƴa ɗum nan fami eyyi ko noon Allah wi en ɗam tagga tan en ɗam woni koye wayde en ɗan waya wi ko jogo taƴede Allah wi deƴƴu kala jokkuɗoma mi jokka ɗum kala taƴƴoɗoma mi taƴƴa ɗum on sa en ɗan fuɗi deƴƴude wa anhu ani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala inna allaha khalaqa al khalqa hatta idha faragha min khalqihi qalat ar rahimu hadha maqamul a'iz bika min al qati'ati qala na'am ama tardayna an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki qalat bala ya rabbi قال فهو لك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأوا إن شئتم فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم لكن الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم رواه الشيخان أفهمي ده أبراهيم كده قامك كده هاجوني وي نلاد الله وي الله تجي تغورن الله تجي تغورن هاو غيني دون تجي هاو غسني إن دم وي ɗum ɗo de ko darorgal moliɗoma e taƴede en ɗam wini ɗum ɗo de ko darorgal moliɗoma e taƴede qala Allah wi na'am ama tardayna mata an en ɗam mata a welataki an asila man wasalaki ande joni en ɗam dal tagi tagore nde ha gasni en ɗam dariɗa wi way kono wiide min de kam mbeɗa mooli Allah e taƴede min dem yiɗa ɗum no musami Allah wi en ɗam Allah wi aha kay en ɗam mata an a welatake min jokka jokkuɗomo mi taƴa taƴi ɗum en ɗam wi aha kay ɗum welima o wi ɗum wodanima gasi ɗum mi rokkima ɗum min ko min Allah rokkuma an en ɗam kala taƴƴoma tan mi taƴa ɗum kala jokkuɗomo mi jokka ɗum dande woni en ɗam dañi garante Allah wi nden no haali ha ga haw gayni nela sallam wi son jiiɗi nden no hadis woni dowmi ko ɓuuri ƴiyal qur'ana ɓuuri forde hadis o wi noon joni faqara o jange onon julɓe ɓe kalanmi kaɗo haala ɓe tawi ɗon cikkiti jange in shi'tum sankaji fa hal asaytum
oɗon ɗeɓa inta wallaytum son ndumtima an tufsidu ne bonna toon feɗarde leydi ndi woto qaɗio taƴon arhamakum enɗemeje mon ulaika na ɓen taƴoɓe enɗemeje en mbaɗa bonandeji e dow leydi he alladina kamɓe gonɗe ɓen lanahumullah ɓe Allah huuɗi fa asammahum Allah fanni ɓe sukki noppi ɗi wa ama Allah wumni absarum gite mabɓe ndeke wadde ƴiyal Iran ngal adi dalil e taƴowo enɗam Allah ko Allah watta ɗum ko ngal ɗo ƴiyal Qur'ana joofima ɗum wadde ngal sembini haala ka o haalno ka wa anhu anna rajulan qala ya rasulallah inna li qarabatan asiluhum wa yaqda'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya faqala la in kunta kama qulta فكأنما تصفهم المل ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. نعم وي حبرام كدي غاما كونغو ابو هريره هاجوني وي غوركو غوتا ارينا ان الله صلى الله عليه وسلم وي هيما نلا الله من ديمر جوغي باندرا بام be jiidum mbeɗa jokka e maɓɓe endam aɓe taƴa endam e hakkunde amen mbeɗa moƴƴanaɓe aɓe bonna fewde am mbeɗa muñanaɓe kamɓe aɓe majja e dow am nelaɗo wi wallahi tawi tan ko kalɗa ko goonga ko noon woniri an de Allah fawima e dow maɓɓe andino mbaɗa ko ƴettowo ndondi ngulndi aɗa yuppa e dow maɓɓe ndondi ngulndi so yuppama diwata dow doga e ko noon mbaɗa sabi neɗɗo so kala ne taƴima o yiɗi ko ya taƴomo walla wona noon no mbimi ni dañaɗo innewal dewgal o eninɗa jooɗi jaggani hay batte arani tan wima yo Allah waɗi hen barke waɗiri noon ko ha muusma an kanko daña kewtan jaaha gadda ballal ma manggal dadoɗa ha tiiɗe mbaɗnama golle mantiniɗe beele o hoyani o hersani o hersi neɗɗo taƴiɗoma an aɗa jokko ɗum o hanma an dokkama mbaɗɗama koɗo boni ko leppiɗo sabu o yinno ko sa yimba komi jasɗo o wima min ɓuurima jasde kono an joni a hollima an ka jasɗo kanko hollima kanko moƴƴo o nandanima ndeke wadde anne tawde ko ni gondirɗa e mabɓe andu an koɓe dañɓe mette e maɗa mbaɗa ko ƴetta ko ndondi ngulɗa aɗa yuppa e dow mabɓe continue tan ko mbatta ko dawaman an Allah fawta e dow mabɓe ni nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam fami o seddille mon ɗe onon haaloɓe keɗoɗe seeɗa an aishata radiyallahu anha anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala arrahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu llah wa man qata'ani qata'ahu llah rawahuma Muslim nena men aishata wi radiyallahu anha annabi meɗen wi enɗam ena ligga e al arshi no lampa liggirte ni ɗi lampaji no liggi weltirɗo ni enɗam ko ni liggira e arshi ene welti Allah wi wallahi kala mbo jokkuma mi jokka ɗum kala mbo taƴma mi taƴa ɗum an Jubayr ibn Mut'im radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannata qati'u rahimin Jubayr ibn Mut'im ko goto e sahabaɓe he o ƴetti koye annabi sallallahu alaihi wasallam annabi wi gandande jogatani nadde aljanna taƴowo enɗam ha maayi tubani on naata aljanna taƴowo enɗam naata aljanna abadan non ngare jokken enɗameje men koy enɗam ko jokkate taƴowo enɗam naata aljanna an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna min akbaril kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi ila ya rasulallah wa kayfa yal'anu ar-rajulu walidayhi qala yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu rawahuma al-arba'a Abrahama ga Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma o wi annabi meɗen wi ene jeeya e ko ɓuri mawnude bakkatuji mawɗi nde gorko huɗata jinnaɓe mum ɓe mbi hima nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam an kam holno gorko huɗirta jinnaɓe mum o wi gorko huɗirta jinnaɓe mum gorko ummo tan yenna ba mum gorko o tashen mum monta yenna yumma ko yenna ba makko walla wona noon neɗɗo huccirema tan firtuma ƴettore yumma tashen monta dow an sa ƴettima yumma ko tan a haaɗi ɗon tashen on tellaki tawde ma mbatta hen baba o nde tashen fuɗɗinte hande dow mum hande fuɗɗa hande hamdinade deke wadde noon ko gadiɗo ƴettade o ko kanko hoyni yumma ko hoyni ba makko wadde Allah hoynamo eyyi ndeke saɗa yiiɗi hurum nenema e bamma ren hurumaji babiraɓe woɓɓe yummiraɓe woɓɓe kono kala ƴettotoɗo yummum neɗɗo goɗɗo o adi ko hoynude yumma koye bammakko sabi o haalno gayni tan wajo wiya gayni eyyi minne mi jogui ngal ɗo ngal kalirɗa ngal mi jogui tene hasi neɗɗo o sa ƴettin bammakko so ƴettin bamma ɗon yanani ma watta hen yumma nde ɓerde nde wawa feerde seeɗa eyyi ndeke noon wadde on ɗon Allah huuɗi ɗum kuɗɗo yummum e bamum Allah huuɗi ɗum hol neɗɗo huuɗirta yumma e bamum huuɗoyde bamum goɗɗo bamma huuɗe yumma watte hen alfaabo en
عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى أنا الله وأنا الرحمن خلقت الرحم وشققت لها من نسمي فمن وصلها وصلته ومن قطعها بتته بتته رواه الترمذي أبو داود حبرام عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وي أن مدن وي من de Allah tawɗo wi ko min woni Allah min wiyete Rahman ko min seeki indam Ar-Rahman tagi men Rahimu ande Rahim firti ko endam Rahimu itta koye Rahman hen seeka totta inde Allah wi noon kala jokkuɗo endam mi jokka ɗum kala taƴa endam mi taƴa ɗum an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum fa inna silata ar-rahimi mahabbatun fil ahli masratun fil mali mansa'atun fil asari rawahu at-Tirmidhi wa Ahmad wal Hakim nas'alullah at-tawfiq amin. Abu Hurairah wi radiyallahu anhu wi annabi meden wi ta'allamu jehe gandina de min ansabikum askoji mon ma tasiluna bihi arhamakum goto men fof yo tinno yo jangoy asko fodde kam ha baba kam jokkude enda bay kala kam famdula ko ganduɗa askom andu nene ma ganda yummako ganda ɓiɓɓe yummako en ɗo jiidi yumma ɗo jiidi baba denɗira makko ganda kadi bamma ganda bamum ganda yummum ganda bamma jiidi ya neɗɗo noko noon toujours neɗɗo kala ko famɗuɗa ganduɗa askom andu asko ma kam ɓadigo ngo kam beela mbawa jokkude mabɓe endam kono so wonti an ko nene ma tan bamma ganduɗa aɗa wawi yaajoɗa kawra e ɓi bamma onon jiidi walla ko yimmira mon jiidi kawron ɗo e lappol tan o jaaha Côte d'Ivoire o jaaha goɗɗum taw ko bande woni ɗon kono sa janggon asko ma andanda min de kawam nen kayi on mo jogino babam to ko so nen murti ɗum workshop janga gandaɓe sa yehi ɗon janggo jam mbawa yiideɓe ɓe jiima gandudira deke enɗam goto foof oto majju enɗam ha ɓurta jarani noon kadi wiide kadi ne anda tan ɗo ha baba Adama ɗum ko mbatta ɗum sohlani ala ko enɗam ma tan ko tollodirɗa ko ganda bamma en mamma en kawma en ɓen anduɓe mbawa jokkude mabɓe enɗam ko yawtuɗon ko sohlani yaaduɗo ha boɗɗo walla ma kamɓe ɗum ɗon jarani ɗum kam jarani fami no hocca an samire an eyyi no wori erreur no waccar 4 heures jokken ha ɓoyso ha wona demi o wi noon kanko nela sa sallam o wi gandina ɗe askoji mon ha gandanon jokkude enɗameje mon gandon jokkude enɗam de ko guidgol nadda guidgol to koreji ay neɗɗo kala jokkowo enɗam yimɓe jiɗa ɗum an kala nde ɓe dañi jaam arata mabɓe ndenda e mabɓe so halpulare mbiyata jamalum kala nde ɓe dañi jamalum kadi gara ndenda e mabɓe tan a horsi a yiɗama kono so wonti ana yahata e kewuji yimɓe wona kew jaam wona kew jamalum koye mbaddata hema an hooli an ɓe ngala e ma haaju an ha samma yimɓe to ka ɓooyiɗo o nafani hay hunde kono sa woni jokkowo enɗam tan a yiɗete deke jokkere enɗam ne addan neɗɗo yiɗede to koreji kadi ne wona sababu Allah yanyanma jawdi jokkere enɗam wona sababu saabu yimɓe beletema tawde ka jokkowo enɗam hawna kawra e oɗo taw ko bande itta halisma nda temedere ujunere nen gollor sababu no moƴƴere ma e jokkere ma enɗam wasata walluma wona sababu jokkere enɗam de deke wadde jokkere enɗam ne wona sababu arsugue ma yaajo lutti kadi ene nemne ladial ene lelne ladial masalan junde balɗe ƴeewen noon ko haali ladial he ko won wiyoɓe noon junnugol ladial ngol ene jeeya hen taw ko balɗe ɗe tigi ɓeyde won famirɓe noon won wiɓe kadi ala neɗɗo bom gurdam makko ne juuta no gurdam makko ngalaɓɓide kono gurdam masalan joni ceerno Alhaji Mat Saydou en Cheikh Mouhamadou Fouti en ɓeɗo mbayi kono ma hen ha joni waɗi noon ko moƴƴere mabɓe de neɗɗo so woni moƴƴo tan ne wona sababu hande o mayata e ɓerɗe yimɓe he o mayata ɗo dawaman cikkata kam bonɗo o deƴƴetake o yejjitake ɗum ko judde balɗe on mo ganduɗa wonɓe Cheikh Oumar wonmo tollodirno on siftortake joni majji bo yejjitama ƴeeyi natti siftorede wona on mo ganduɗa tollodira ceerno Alhaji Mat Saydou en radiyallahu taala anhu joni taw on ɗon hande majji min de yejji siftortake ni wadde on maayi amma kanko mayani emo haali ha joni ma jatiraɓe men garta woni kaala haala makko wiyama ko oɗo banggue e wiyama kadi ko balɗe ladial ngal tigui ne ɓeyde noon sababu tigi ha ɓeyde ene ñaagui Allah nde Allah waɗa tan hawridinaɓe o min hol atbaa ene jeeya e jokkere enɗam kadi al atbaa hum jam'u tabi'in kal muluki wal khadimi
والأجير فالإحسان إليهم والرأفة بهم مطلوبان لضعفهم ومسكنهم ونجايا كده جكر عندهم رewɓe yimɓe kal mamluki ko nande maccuɓe ma sa jogi maccuɓe ma ko an ka neɗɗo onon fof kon ɓiɓɓe adama Allah noon yeɗima a woni dimo e dow makko a woni kalife makko andu ko Allah waɗanma ñamminbo yarnubo holtinbo janginbo no ɓiɓɓe ma ni tan ɓiɓɓe jibinɗa ɓe anna waɗir noon ɗum woni ko jamirɗa sa waɗani noon a taƴi enɗam Allah ko garowo e ma liggonta e noon kadi ajir a haalda neɗɗo e aynane andumo ko neɗɗo no ma ni ko neɗɗo dimo Allah e dande makko no mbaɗa ni ko noon tan wayi joni noon ko warñede makko ari o liggani o ɓumnino ɓernde ma on o waɗi ko mbinoɗa ko anne waɗanmo ko mbinoɗa ko gasowo woynu tayor mahowo ɗum ɗo fof ko moƴƴodirta an mahowo sa tottama maadi golluno golliranta hoore ma ni annene kadi an gollanaɗo a waɗanama ko mbinoɗa ko yomba ha muudo jooɗi sa ɓeydinanimo kam oɗo ustanmo goto fof ne totta sasi muɗum yo gollu sasi o famide عن عبادة بن الوليد بن عبادة بن الصامت رضي الله عنهم قال خرجت أنا وأبي نطلب العلم في هذا الحي من الأنصار قبل أن يهلكوا وكان أول من لقينا أبا اليسر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه غلام له معه دمامة من صحف وعلى أبي اليسر بردة ومعافيري وعلى غلامه بردة ومعافيري فقلت له أنا يا عمي لو أنك أخذت بردة غلامك وأعطيته معافيرك وأخذت معافيريه وأعطيته بردتك فكان عليك حلة وعليه حلة فمسح رأسي وقال اللهم بارك فيه يا ابن أخي بصر عيناي هاتان وسمع أذناي هاتان ووعاه قلبي هذا وأشار إلى مناد قلبه رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول أطعموهم مما تأكلون وألبسوهم مما تلبسون وكان أن أعطيته من متاع الدنيا أهون علي من أن يأخذ من حسناتي يوم القيامة رواه مسلم مطولا في قصة لأبي اليسر حديث جوتي أبرام قال عبادة بن الوليد ابن عبادة بن الصامت أولو جياد الله ووي مي يالتينو jaltidme babam amin daaro e gandal ndeɗo tehede wayno ngoɗo wuuro min ngari daari to gandal e lansare ɓe madina masalan madina naɓe ko adinaɓe mayata joni noon min ngari tan adi fof min gaddi fof hawrude ko biyata abal yasari ko goto e sahabaɓe he min kawre makko kanko nela sa sallam kamɓe gondanno amo wonde maccuɗo makko e jogui dimama ton min sofin amo jogui way kono kayitaji maccuɗo on jogui kayitaji e jungo mum wonta kanko dimama o jogui kayitaji ɗiɗi jeegom jeeɗiɗi kowi moƴƴi on jarama eyyi kanko dimama tan omo jogui kayitaji bindaɗi kayitaji wonko winda hen wala abil yasari burdatun kanko abil yasari omo wonde maccuɗo makko mbiɗen amo jogui burdatun comtol mbiyetengol burdatun comtol dimol moƴƴol o maafiriyun wa ala gulami burdatun maafiriyun ƴeew ne hawni no fewi kanko oɗo abal yasari o omo wonde maccuɗo makko way kono joni omo jogui mbasin omo jogui wutte mbasin ngaji ɓuuri forde hande no mbiyete o samane hande menda ko mbasin riche wiyete men jogui tan wutte o ko complète bagui porɗo o waddi hen tuuba mo forani tuuba ko bagui mo forani maccuɗo makko o jogui to tuuba bagui makko oɗo ban noon tuuba fonno yaajude ko wutte makko oɗo anani kankon tuuba makko ba foti yaajude ko wutte maccuɗo o wostodiri waɗi gada beño anda son paami hawre on ɗon joni noon kanko oɗo wawi on ko ba makko taw e kaari an sa ƴettino joni maccuɗo ma o tuuba o jogui ba ko bani yaade wutte ma oɗo wono compléte timmuɗo kankone kadi e wutte mo joguiɗa ɗo ko on yaade tuuba maccuɗo kanko on jogo compléte makko an jogoɗa compléte ma wayata kon joni an compléte ma ɓuuri forde kanko compléte ɓuuri jasde ɓuuri ɗon yodde wa joni daarimo no fewi wonko yiɗi haaldemo noon o wi kanko babiraɗo mbiɗo noon o wi ko ɓolto mbimi ya ammi ko bapaño baba tokos o yehima baba tokos sinno joni a jagguno joni comtol ma ngol e ndo comtol maccuɗo ma o ɓorniɗa ngol ƴettuɗa comtol ma ngol ɓornuɗamo jagguɗa kadi kankono ko sakki less ko ɓorniɗa kankono ɗum ɓurno moƴƴude daña compléte nanduɗo kanko nanga compléte nambuɗo
nanduɗo ɓurno fewde fami o wi ni o momi hooram kanko cukalel kangel ɗum babiraɗo o momi hoore makko nde o wi allahumma barik fi o wi Allah ya waɗ barke ngel ɗo cukalel kangel ngel ɗo haala yo Allah waɗama barke wonko jogode haalande ngel noon o wi ngel o woya ɓuulam mo wiya o wi yabna akhi hima an ɓi musidɗam mo jaabo cukalel ngel bingel baba comtima ɗi ane maccuɗo ma waɗi garda baño wuttema jogiɗa e tuuba makko kanko jogi tuuba ma wuttema wona noon yo ɓurto ɗum an mbaɗa complète nanduɗo kanko waɗa complète nanduɗo on nde cukalel ngel haali ha gasni o momi hoore maggel o wi Allah waɗama barke joni noon mboy haala ka ɗo haala o heɓite o wi basuru aynaya hatani o sami udnaya hatani o wi cukalel ngel gitam ɗeɗo ɗiɗi jii nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam noppam ɗiɗo ɗiɗi keɗima haala nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓernam nde reeni ko haali ko haalno ko mbeɗa reeni ɗum yejjitan ɗum ɓoɗani holko wimin nelaɗo wimin o wi ɓeɗo maccuɓe ɓe Allah waɗa juuɗe mon ñammineɓe eko ñamaton ko ɓorneɓe eko ɓornoto ɗon ko ɗum addinum joni noon min tan mi ƴetto compléte am joɗɗo mi ɓornoma rokkama compléte cofɗo suusa ɗum nelaɗo wi komin ɓornoto ko yomin ɓornuɓe hen maccuɓe komin ñamata ko min ñamde ɗum noon deke somi defanama ñamdam welde mi nokkata o nokka somi dañi compléte o ɓornoto hen mi ɓorno hen minen ndendata o sabbi wa kana an aɗaytu min mata dunia deke rokkudema mbo kakam aduna ɓuuri newanademi e o heptoya barajam to lahara somi jaggimo tan ko maccuɗo mi hoynimo janggo debam Allah ɗe jogimi ɗo de o heftatɗe kanko maccuɗo o natude aljanna min mi naata jeygo ɗum noon ittudemi kaake aduna mi rokkam ɓuuri newade rokkoydemi barajam ko natarnam aljanna ko ni waji o wi kis famide o wi an abi mas'ud radiyallahu anhu qala kuntu adribu غلاما لي فسمعت صوتا من خلفي اعلم أبا مسعود مرتين الله أقدر عليك منك عليه فالتفت فإذا هو النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله هو حر لوجه الله قال أما لو لم تفعل للفعتك النار أو لمستك النار اسكي أبي مسعود كوكوتا صحابة به ويمي لاتنا برجاك ماتشو دم برفيا ماتشو دو نان من صوت cagalam nan ton sawtu o sawtu o wi o wi ilam andu Aba Mas'ud laaɓe ɗiɗi o sawtu o wi kam Abi Mas'ud andu koy kattanɗe maɗa kattanɗe Allah e maɗa ne ɓuuri kattanɗe maɗa e maccuɗo o sawtu o wi kam nde ko nela sa sallam ha timminani mbeɗa fiya ga maccuɗam tiggal musgal e lewanande ɗo piyammi ndeke nelaɗo no caggalam mi yiyani nelaɗo wi kam e heyma Aba Mas'ud gandade mbawka Allah e ma ka ɓuuri sattude mbawka ma e maccuɗo o wona golliɗo ɗo golle Allah ne ma golle ɓurɗe ko mbaɗɗa ɗo ko o yecciti tan o tawi ko nelaɗo sa o wi nelaɗo mi rimɗinimo yoya mi rimɗinimo nelaɗo wimo wallahi sa waɗano ni ma jayge ñaame sa waɗani ni ma jaygol ñaame a dañi sens nde o yecciti tan o wi nelaɗo sa sallam tan o wi koye anti hurru li wajhillah mi rimɗinima an maccuɗo e yeeso Allah nelaɗo wi wallahi sinno a waɗano ni wallahi ma jayge ñamanomo janggoto yamal qiyamata golle mbaɗɗa ɗo en hande nde kento neɗɗo sa halfi maccuɓe andu ko yimɓe no mani Allah jarribi ma an wiyeɗa an halfi ne weli wiyeɗa an halfe wela ƴew neɗɗo waɗɗo mbabba ɓuurma doole kono ko Allah wi mbabba won mbabba neɗɗo an won neɗɗo min yamirma mbabba ya jaɓan mbo o waɗɗo e dow keeci ma o ligginma o fiima muñ min yamiri mbabba jaɓi annene kadi anne waɗ ko poɗɗa waɗde ko ganda ɓuuri an mbabba heɓata famide ɗum woni mana halaka an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam قال من قذف مملوكه وهو بريء مما قال جلد له يوم القيامة حدا أبو هريرة بن الله صلى الله عليه وسلم قال مو تكي ماتشودو موم tawi to maccuɗo o ene hiisi e ko mbiɗamo ko janggoto yawmal qiyamati ma Allah ɓoore fiima ɓoggi ko ponɗa fiyede ɗo ko an sa wi neɗɗo jini adan seyde capan jeerte ɓoggol watte keeci ma joni maccuɗo aɗa yawi ɗum an mbiɗa ko an halfi mbiɗa maccuɗo o jini so korɗo so maccuɗo mbiɗa noon te dalil ala hen a fenat janggoto yawmal qiyamati ma ɓooro Allah lemma ɓoggi capanɗe jeerte fiyeɗa ɓoggi ha jagga ɓoggol hay sa fiyaka ɗo kam ma fiya lahira nde kene o neɗɗo o tukku neɗɗo o tukku hay goto neɗɗo ala droit tukku neɗɗo famide an ibn Umar radiyallahu anhuma qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ko mbiɗen ɗo capan jeerte ko wona to Allah to kam o haalani no foto fiyatam ko enen kam banggue mazhab Malik hande en nanga sa tukki neɗɗo addani seedeji na fiya capanɗe jeerte ɓoggol tawde addani seedeji
jonta Allah to ɓoggi peetet de mi annda ɗin foti anda maintenant so hayso gotol ko musugol wonata hayso gotol kam ko lammugol wonata famide o wi an ibn umar radiyallahu anhuma qala jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulallah kam ta'fu anil khadim fasamata fami kam na'fu anil khadim fasamata فأعاد الكلام فصمت فلما كان في الثالث قال في كل يوم 70 مرة رواه هذه الثلاثة أبو داود والترمذي بيتنا عبد الله بن عمر كبي سيدنا عمر بن الخطاب وي غوركو غوتا على النبي وي إهيما رسول الله قلنا فوتي من جافتو ماتشود أمن سايبا دي بناندي ماتشود ما يهي أبيدم يو ودي نانغام يهي أري يمكننا جون يالا جوي بولوج يهي كاسو جاتا ان ولا هيلي غا لحال ولا هيلي هورد قلنا فوتي من جافتو نلا دجي o rifti hen nelaɗo deƴƴi o rifti hen lawol tataɓol nelaɗo wi laabi 90 anda sen paami mo gafirtoraɗo o rafimo o heeli hande capture ma muña janggo o heeli horde muña janggo o heelito portable ma muña jafoɗama hoɗde laabi 90 ɗe puɗɗa fiyoydemo andi kam ɗum ɗo kam firto goto wota won neɗɗo piyowo a yamaraka wonde piyowo min nelaɗo wi yaafomo fodde laabi 90 caggal toon noon sa yiɗi hante o fakitini hante an sa yiɗi ngara e makko parce que an abi dharrin radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man la'amakum min mamlukikum fa at'imuhu mimma ta'kuluna waksuhu mimma taksawna wa man la yula'imukum minhu fabi'uhu wa la tu'adhibu khalqallahi ta'ala est-ce que abi dharri radiyallahu anhu wi nelaɗo Allah wi min sallallahu alaihi wasallam kala maccuɗo mo jogi ɗon kawranɗo on masalan jaɓɗo kalifade jaɓi ndigal ne wona ñaawoje mon a faami de ñamminembo eko ñamoton ko koltinembo eko koltoton ko so tawi on dañi maccuɗon mo jaɓani ndigal tawi fa funnaga ko hirnago fayata ar juul mi juulani sifaji baƴi noon oto piyemo de jeeyemo certe makko ton yo yaha oto lefte tagore Allah jaggu tan mbiya ko maccuɗo aɗa leftamo a yamiraka ɗum de sa leftimo Allah ko leptomo sa tan andi o hawrani firlinmo yaha ƴeewoya goɗɗo kono kanko oto leptumo ko tagore Allah wat fe certa makko an Rafi ibn Makis radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala husnul malakati yumnun wa su'ul khuluqi shu'mun rawahu Abu Dawud habrama ga Rafi ibn Makis radiyallahu anhu bi annabi meden wi husnul malakati wani wi de moƴƴude jikku tan moƴƴude jikku o yidum ko barke bolo ko moƴƴere mere o su'ul khuluqi bonde jikku shu'mun ko kiite kala neɗɗo moƴƴo jikku masalan bawɗo gondigu nafowo julɓe mo lorlata ɗumen ne reeni hurumaji julɓe ɗum ko barke ko moƴƴere mawde neɗɗo bonɗo jikku komi heeli mi taƴi ɓe waɗini wattini on ko ɗum ko kiite waɗaka barke an jabirin radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala salasun man kunna fihi satara Allahu alayhi kanafahu wa adkhalahu jannatahu rifqun bid-da'ifi wa shafaqatun 'ala al-walidayni wa ihsanun ila al-mamluki Abraham ga Jabir radiyallahu anhu o wi annabi meden wi o wi gede tati kala mboɗe ngoni e mum ma Allah suurmo e ndenka mum ma Allah wadmo cuuraɗo e ndenka mum ma Allah nannumo kadi aljanna holden rifqun bid-da'if newanade neɗɗo looɗo kal kabiri ay wal maridi famide an o yiɗi widama kan masalan jiyaɗo nayejo nde tan ne yaha ne yurmini kawra e mum tan ne yaha ne ñuuña yaadu Allah ngara ƴewa taxi jolnamo hen kumta haaji makko walla mo yiɗi ngabbude noon ka onon ngabbude ballamo dal jiyaɗo miskin Allah yara koyɗe fayde tamba ala hay biye ya taƴanamo jiyaɗo almudel ne yaha koyɗe ɓole e nangue wulgue nawamo bitik ceernam paɗe o ɓorno siwaji mbaɗi noon dal neɗɗo looɗo tan kawra e mum tan de san gacca kala ko mbaɗanɗa ngara naftamo ɗum ne wona sababu naddema aljanna ne wona sababu kadi Allah suurma no faami ko noonne kadi e horsinde jinnaɗo muɗum korsina nene ma korsina bamma jiɗamo yidde mawde ko noonne kadi babiraɓe sawdiɓe yimiraɓe sawdi fof tawa yiɗi men yidde mawde annafa ɗumen baboyi nenoyi tawa Allah yurmaɓe ɗum ne kadi ne wona sababu natugol ma aljanna ko noonne kadi e moƴƴande fewde e jeeyeteri ma maccuɓe ma e daabeje ma sa jogui ɗo mbabbe ma joni tawa toppitiba aɗa ñamminaɓe aɗa yarna aɗa waɗiɓe e nokku ɗuɗɗo aɓa ñaama aɓa yara a ligguinaɓe ko heeƴe doole mabɓe ɗum ne kadi ne wona sababu natugol ma aljanna kono sa teskima tan ko mbabba woni ɗo tan kam elle wona neɗɗo
ndimdata ɗum koko ɓurti doole mum a ñamminta woɓɓe hen joni ɓe dawran babba mabɓe ɓe ndimda babba ba tawa ba teddi tan kamɓe ɓolla ɓe mbaɗɗo hen kadi batta hen mbaɗɗogol juɗumdori ala watta hen kadi cabbi wi babba ko ma doggano oto dogorata ni on ko neɗɗo jasɗo ala jurum nani hatta kadi woɓɓe hen so tawi kaɓɓiti babba leema ba sawruɗo e keeci haɓa naaɗo haɓa ɗesa mamde leydi wiya ba yah gasi wonda ka addandama ndiyam wonda ka tottudeɓe koɓe ñaami ala ko babba wona tagore Allah wonɗo kono an sa jaggama janggo aɗa golle bonɗe mbaɗata ndeke noon en kalanama yurmade ko maccuɓe maɓe ko Allah jeynumaɓe aɓudano ɓe onon fof ko Hawwa e Adama jibini mon kono Allah hoddiri yoɓe gon less ma dabeje maɗe babba aɓuɗa ɗum dole babba wawma laabi temedere puccu wawma kono ko Allah eltanma ha ɗiggi tottuma anne andu ko Allah nan ƴewduma e puccu ngu ne ƴewduma e babba ne ƴeewa tan mbaddata hen ndeke aɗa foti hersude Allah aɗa foti yettude Allah nanne en ligginɗa ɗum ko heeƴe doole mum ñammina jarna ndena hurum mum Allah weltanama Allah kadi ɓeydanma amma waɗani noon maɗi nanno e jango mo fami jokko an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala bi imma ni'imma li ahdihim waɗi ko bi imma kono mara ko ni foti wonde bi imma famani ko ni'imma li ahdihim an yudi'a rabbahu wa yu'addiya haqqa sayyidihi Abu Hurayrata wi nala sallam wi est ce que goto e mabɓe kamɓe jiyaɓe ɓe fami de masalan kanko jiyaɗo kalfaɗo o taari est ce que nde o ɗofti joomi ko o totti haqqe kalif makko anne kadi an maccuɗo kalfaɗo o est ce que maccuɗo jaɓɗo kalifandi jaɓi jebbili rewi Allah rewi yamiroɗo kalif mo est ce que on de ma hawre ko yiɗi janggoto Allah eyi Allah yiɗa kadi maccuɗo caliɗo halfede tawde ko Allah hoddiri ko Allah wanma ɗo gonɗa ɗo jaɓru Allah anne mbaɗa ko poɗɗa wadde ko mbasa ɓawlude reedu mbasa bonde needi e halfuɓe maɓɓe kadi tawa kadi aɗa rewa Allah kadi aɗa rewa Allah aɗa rewi kalif ma annene ka moƴƴoto Allah to sa waɗani noon a moƴƴani to Allah to no fami wa anhu an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala idha daraba ahadukum khadimahu fa dhakara Allah farfa'u aydiyakum habrama kadi ga makko ngo Abu Hurairah nela sallam wi to goto mon ne fiya maccuɗo mum o janti inde Allah ɓamte juuɗe moɗon ɓamte juuɗe a fimo wi acciram Allah mi tuubi yafomi sabu Allah o wi darte jungo ma aɗa fiya ɓinguel ma aɗa fiya bayde ma hayso mbabba aɗa fiya ɗum joni goɗɗo wima accir sabu Allah accir a nani hen inde Allah haalama darte jungo koy hay saɗa huula tan hul biɗo yafoɗom sabu Allah tan continue a piggal a waɗi ko bon sabu a hoyni hay Allah no Allah fotini aɗa fiya mo yo yafoɗom sabu Allah hay sa suusno ɓoggol ma oton waɗi yettude wade inde Allah lombama hen darte jungo ma de eyyi ko ni nelaɗo Allah wi salam kono wiide ɗum hande ko balle puyɗo accir Allah mi accani continue a piggal kono a waɗi ko boni an ibn Umar radiyallahu anhuma an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala salasatun ala kusbanil miski yawm al-qiyamati abdun adda haqqallahi wa haqqa mawalihi wa rajulun amma qauman wa hum bihi radun wa rajulun yunadi bis salawatil khamsi fi kulli yawmin wa layla rawa hadhihi al-arba'ata at-Tirmidhi ndarden dona o wi habrama ga Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma o ƴetti koye annabi sallallahu alayhi wa sallam annabi wi yimɓe tato ena ngoodi janngo ɓe ngoni koye kusbanil miski kusban ko on way kono ceene ni kusbanil miski yawmal qiyamati nayi kusban way kono mo kana ma en ƴewɗum e deftere men saggatorde to kusban way kono ceene urde ɓe ngoni koye nokkuji tan baɗɗi fayida anje hen ƴewtoɗen ɗum noon o wi ɓen ɗon tato ɓe ngoni koye nokkuji misku yawmal qiyamati holi ɓen abdun adda haqqallahi wa haqqa mawalihi maccuɗo Allah maccuɗo kalfaɗo jaati maccuɗo kalfaɗo o totti haqqiji Allah pawiɗo dow makko ɗi holɗum dewe makko o rewi Allah o renti kadi Allah wona o totti kadi haqqiji kalif makko ko yamirtamo dawol makko e kirndol makko omo respect ha timmi wona woni on ɗon ko aljanna fayi
wa rajulun amma qawman hum lahu hum bi radun ko non kadi gorko o almi yimɓe ta e belama Allah arsakinima a woni alma mabɓe tawi aɓe belama anne kadi janggo gonɗa koye welede Allah ko noon kadi gorko ɓe ganduɗa noddinoɓe ko salli noddinoɓe julɗe ɗeɗe joyi foof kala jamma e ñalawma amo noddina waktuji ɗi joyi foof on kadi janggo ko natoɓe aljanna wona nani ko haala ko ɓe tato wi ɓeɗo koye goni koye kusban noon ko ceene urde firtitam ko aljanna ɓe goni koye nder aljanna holɗum maccuɗo mbo Allah jarribori halfede o totti haqqiji hakkude Allah e makko ɗi holɗum Allah yamiri ko yo gollu jamiroje yo ɗaccu kadi o waɗɗo respect ha timmi halifaɓe makko halfuɓe ɓe kadi o totti ɓe respect maɓɓe ha timmi ay oɗo on ko natawo aljanna goɗɗo o kañum no mbiɗen ni oɗo kañum ardima yimɓe gardogol noon so wiyama gardogol haqqillaji doganto ko jama no wawi wonde jama woni hoore kono aɗa wawi ardade legal taw yimɓe ne beelama aɗa wawi ardade ɓuuro taw yimɓe ne beelama aɗa wawi ardade leydi taw yimɓe ne beelama gardiɗo yimɓe tan taw yimɓe kadi ne jiɗimo on ko naati aljanna a faami de tataɓo o ko noddinowo salli noddinowo waktuji ɗi joyi to jama onne kadi wuuri hen ha maayi hen onne kadi ko naatawo aljanna ɓe tato allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam woni demi de oga gawate e fayi minute goto ko ɗo dari men ɗo o ƴettam inchallah janngo won alarba de janngude pour ñamande eyyi no kala alarba alkames fof non aljuma jaɗɗoje a gartaɗo aljuma wadde windande aljuma nde nattata koye alarba alkames eyyi alarba ƴetten hen feccere alkames ƴetta wona windande nde en joltinde aljuma o en gartaɗo asar garteten ɗo eyyi ɗum woni ko haalata inchallah janggo wadde en ɓeydat windande ɓawo janggo kadi ɓeyden inchallahu taala soɗum jogui namde hay so ɗiɗi walla tati gardon on saaha sen mbawi jabade sen mbawa enen fof caggen yen jiilo ɗum yeru cagguide eyyi won namdiɗo ɗo yewtere nder jama holko sharia haali hen won hadis goto mo jiinoɗen ndeysan hadis goto en jiino ɗum nelaɗo no haali hen sallllahu alayhi wa sallam o wi gueɗe tati koɗe bonɗe kono amo woƴa leñol ngol leñol ngol amo andi no jarriboraɗe gueɗe tati ene moƴƴani en gueɗal gotal ko yewtere nder jama gonen nder jama tan enen jewta ɗum no ñamira dewema Allah no jayga ñamirta huuɗo ni dewema Allah jogui ko bersunɗa ko jewteɗe gonta ko ñamde ɗum ne bonna gandirandani nde ko neɗɗo o sa ronkani sa jooɗima nder jama huccu deftere ma janga walla kocca kurus ma hay sa wiyani allahumma salli kalɗo e ma fota hay sa hunde haalani beele kam daɗa tan e haalaka saka noon sa yiɗi gona salatul fatihi wona janngude ngo calɗa haalde haalaka moƴƴani sona noon haala jaaduka haala jaaduka e dawal Allah kan haala wona ñoode wona dayirayte kan haala basi Allah humde dawgal en innude inde en sifaji baji noon ɗum koko fate Allah wona kan haala wiya ene jeeya hen wasorade ƴiye dappuɗe teskade baba ma ko moƴƴo walla mama ko moƴƴo kono noon an ka jasɗo a jaɓani wadde no wayni a funti hoorema e bamma jiiɗani Allah hay gabbel hay hunde o wonno toon ko moƴƴo mo rewa Allah ambo taari goofi Allah an noon mbiɗa ko babam te an ko babama waɗɗo ko waɗani ɗum janggo bamma nawi aljanna nawiɗa jeyngel ɗum ko nafi hewɓe noon ɗum homti ɗumen walla kaari ko mamma ko moƴƴo nandira tan ko moƴƴere an calɗa moƴƴude an a funti hoorema ɗum wasorade ƴiye dappuɗe mo basartoɗa o maayi wonti leydi ɓoyi an aran ɗo wuurede ha dow leydi he poɗɗa ko tinnade hoorema ndewa Allah jokka en ɗam ndentoɗa ko Allah ko moƴƴani on woni hewɓe mamam ko kaari tan en waɗa ko wela ɗum wona won ɗiɗi gueɗel tataɓiwel ngel ko malnorade koode walla hitorade koode won waɓe noon wiyen ndungu hikka ngu tooɓi ngu moƴƴi machallah jawdi dañi ko ñaamen dañi ko ñamɗen ko saabi ɗum ko ndeɗo hoodere ndeɗo wiyete ko Saadul Asadi nde hoodere kay kalnede ƴellitiɗo ala ceerno gawri hewat sahaji noon kokke ngara nde hoodere ko hitande nde waɗi en ni nde hoodere nde
bila jiminde ɗo gandu mi ka yimɓe ay ɗo joni a waɗi shirku billah a waɗi hoodere nde Allah te hoodere an mum foppoti hay hunde ala ko mbawɗum kono maccuɓe kono halfaɓe eyi ɗe gettati ko dangeride kono yimɓe mbawa fude malnorade hoodere hitorade hoodere saabi a watti hoodere nde Allah mbiɗa kayre moƴƴini ndungu hikka o mbiɗa kayre bonni ndungu o hayso enen ɓe enen ganda ɗum won yaaru e ɗum ko bone mawɗo yewtere jama kam mato enen fof kam eɗen guuri ɗum wona eyi ɗum noon ko geɗe bonɗe ɗum woni ko si namdiɗa ɗo ko inchallah namde hen jomum nanata ɗum ɓuri namdal ngal ma nane ɓuura welde jabade eyi on nani no wiiri ni o wi neɗɗo yimɓe ne birdanno joomum ara e jawharatul kamali jaɓe jonɗe seeɗe hayso yabere wotere donc hayso yabere wotere ummade mon o yaaha beele ne boni walla bonani e banggue faamu men nde tawi ko lor umminma ko nande ɗo gonɗa ɗo joni tutaɗe garema walla kakte garema sa ukkitani a wawa janggude boom ala kadi ɗum ko kiɗɗa yaade ko wayno ɗo tan ukkita ɗarata ko jaɓɓata ɗo koye nokku labɗo enen e banggue faamu men en jiyani hen bonnugol wirde o sabi hay juula wona yaaha aɗa wawi dariɗo aɗa juula jiya yolde nana sappiwol yeeso walla ngula walla tataɓol yeeso jaɓɓa koyɗe ma jaaha daroya toon eyi nden noon ndun ɗon yaadu ndu bonnani ndeke noon tawi yaadu ndu noon so ndu heewi hante ha nandi hante a wonani e wirdude ɗum kam ne wawi taw on ko woni toon eyi kono tan ummaade tan wukki tutaɗe arta jooɗo enen en paamani hen bonnugol wirde o inchallah eyi bisimilla sappeji ɗi woɓɓe ne dago caggal fof taw nayi nde sappe eyi jaɓɓuɗo eyi haala haali juuɗe juuɗe waɗi sappeji an ngara wona caggal to ƴeela toon an goto ko ɗugono ko gonga wiɗɗo e jama e oto jama jaari kadi gonta tawa bange ni ɗumanami eyi banggue sappeji dartima de eyi o namdiɗo ko neɗɗo toujours gonɗo kewɗo wonde banggue mum tan sala o nadde sappeji hayso julde makko bonani de kono kam o dañi ustare mawde sabi nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam sawwu sufufakum fa inna tasbiyata sufufi min as-salah soɗon juula ponde sappeji mon gandon pondugol sappeji koye julde he jeeya masalan neɗɗo so wiyama neɗɗo o waɗi ko terɗe jungo o so taƴama lelnama ɗam ma wi ɗum de ko jungo neɗɗo woni ɗo sa yeehi to neɗɗo to tawat neɗɗo o jungo ne manki tawde ko jungo wona wiya ko jungo neɗɗo woni ɗo wadde ko piyo so gonɗo e makko nde ko pondugol sappeji ngol ko ɗum tergal e terɗe julde yimɓe ɓe joni darima ɗo mbaɗi sappeji mabɓe ɓe juula ana darima to gantu ala wadde an julde ma nde ko tañde koyngal gotal walla ko tañde jungo woto kono kam nde timmani ko nde wonde paralysé onan paami te kadi ganden sappeji kadi ko hunde hawde nela sa sallam wonto wi kadi fonde sappeji mon Allah fonda ɓerɗe mon hay seɗen juula en jaɓi wadde sappeji tan ha fota rip tan ha feewa tan guri tawa sa ari tan a yeɓat ɗum ne wona sababu Allah hawrjina ɓerɗe men ɗe sen pewji kawren ande kawral ne weeli ha maayi kono noon so tawi tan en pondata sappeji men aɗa wawi wiide Allah ko goto goɗɗo yima a fenat wona gonga hol mbiɗoma noon jomum yaha ɓooya fuɗɗiɗo an kay nde ko gonga ay hakke ko luural ngal mawni hay sa wi Allah ko goto joni ma yedde taw mbiɗo Allah ko goto yedda on ne joguiɗo hawrede bato hawretaji ndeke pondugol sappeji ne wona sababu ɓerɗe ɗe kawra sen kaldi nanodiren sen pewji taw enen nanodira nde wonno fewji nanodira ko dañal manggal so yimɓe kawri tan jahat addanen caɗele tan ko oɗo wiya mbaɗen ni oɗo wiya ala mbaɗen ni hay goto tawta goɗɗo mbaɗen jahata en ɓattunto tan no gotel kono tawi tan kay enen pewja enen nanodira enen jaɓa abbade kaari addi feere moƴƴere en gonda ko hol kanko ko feere nde woni haaju men ndewen hen en jahat joni kono addi caɗele tan ko kaari ɓa tan kaari fewji feere nde wona min fewji mi rawani hen go fof jattino banggue ɗum noon wasde wadde sappeji ne adda ɗum e yimɓe
pondugol sappeji ngol adda ɓerɗe ɗe kawra sen peeji tan sa addi hay saka cukalel hay saka debbo sa feeji tan min jaɓa min dawa hen tan enen fof jeni kadi Allah haali alquran o wi inna allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili saffan kanu bunyanun marsus Allah wina wela ene yooɗa ene yiɗi haɓateɓe jihadi de ɓe mbaɗa sappeji hefereɓe nana enen ken julɓe mbaɗen sappeji wala boy wala bo jogoɗen silameji men enen kamɓe hefereɓe taw enen mbaɗa sappeji Allah wi ɗum ne welto hen ijon Allah weltima e haɓateɓe ne mbaɗodira ene mbaɗa sappeji juuleɓe noon maɗa ɓen ɓurata weltanade wirdoɓe noon hay wirduji ɗi ko noon waɗa ko waɗa sappeji ayi da'ira wudere nde fonde ha fota yimɓeɓe pota so on sappe heewi goɗɗo kadi ira caggal ha joofa wasa wadde kumton ko rogere noon mettude ɗigginde e men ene jaɓata hay sen kalnama jaɓata joni so wiyama kaari yimɓe tan mbiyata aɗa ƴeewa kaari o kaari yamiri tan mi hayti wadde ko noon mbaɗen yo Allah faabo en firtal ɗine mawni ko ɗum tan lori en on neɗɗo kadi sa wiyama tan waɗa ko moƴƴi oto ƴeew neɗɗo biɗo o ƴeew tan ko wi ko ɗum waɗi mi yiino kayitel gotel e kayitaji en kala jereji ɗiɗo marok ɗi o wi khudhul hikmata walaw min afwahil mushrikin an neɗɗanke jaggu gandal hay suka hunde ko kefere dewa sanam a tawi ɓe kefere dewa sanamuji ne waajuji moƴƴi jooɗo kettoɗa waaju oto ƴeewmo kanko de hetto ko haalata ko nawa kanko oto ƴeewmo on enen addanen caɗele won mbiyo kaari mi hettako ɗum kaari mi heeɗo kaari abadan hay so Allah wi mi hettakomo kanko mi ala e makko haaju ay ɗon joni ko jumre mawde a fotani ƴeewdemo ƴeew ko haalata ko nafoore mum ƴetta naftorɗa kanko accude mo hoore makko eyi ɗum noon ko ɗum woni alhaali o mataw en mbawi hadde ɗo nde juulen nafalanta ene hoora ɗum jokkodirani de way tan kono wiide namdal ngal way tan kono wiide neɗɗo mbo ala ataye so addunama bottade ne foti wattade walla fotani wattade noon tan de way bottade addama tan mbeɗa andi hande ataye ala wadde mi wattade loolu tan de way woto kay sa ala ataye gaɓoto haɗa wattade kay sa naafili kay ɓuuri moƴƴude naafilu ko baraji mum banggue kono korka kadi hoor ɗum kadi baraji mum banggue kañum fof soɗe jaadi a ɓeydima kono soɗe jaadani kam korka kay wiyoya mi ala ata tan wottata ko ala wata wanno asa ala ata e wotto allahumma salli ala sayyidina muhammad billahi min shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين لو كان فهم دين من جاي النبي أصحابه الحمد لله مجي جارم الله يمجر جارم Ini